Merci beaucoup, merci. Il a fait plusieurs jours, en fait. J'ai écouté comme on pouvait s'y attendre. Vous savez, la nature de justice. Il a fait plusieurs jours, en fait, et aujourd'hui, le dossier a été. Assalamu alaikum, paiku sare gal paingal la bangal, nantungal inde paingal nanda ede a paile. La salmina on lando sitayi don e jam, nokku kala ka won don e ka jodor don, surtout wonɓe ndari de fewndo ni télé ka chaîne me YouTube. Et merci beaucoup wonirɓe ka Facebook e partage oɓe jogitiɓe kongudi meɗen. Hara yejitali salmingol jodorɓe Conakry, surtout ka ɓenta ɗon manque pas. Merci à tous nos éléments à côté de Coronti actuellement qui nous remontent des informations claires. Haray Kwatikon de Huro Kadi, tous les abonnés qui nous suivent partout. Haray Fono Weltana, Ato Katawi, Hande, Kwonen Konjonu de Sitawi ala Welde Wope, Kono Beandi ko Gonga. Kwatikon, me ala nyon kono sikiti, Beto no andi ko pellet ko duwoni Gonga Kang, Aja Binta. On est bien d'internet, yalte nani sinadu ndi wada joni churui yadu na joni message be na lanni bon haray kwati ko la huro on fo landos fono jam woko mema itta meminta komo jemma andi ngolong mwala sabu nyama imbuka dum ko gonga andi mi yewti on onon sikkube ben onon e dumbuya sama kala no hakunde mon may on hulbinde dumbuya onon don kirdi. Parce que d'ailleurs, hay ka leydi la Guinée no wonɓe toon ɓe humpitaki ko woni ko feƴƴude ɓawto ka tawi min mi ndaari piiji buyi mi analyse mi andi ko honɗum woni honɗum nini min hande kadi mi ala engi sama kala wi mon ko fuɗɗori taw en yewtay fi Aliou Ba no andirɗon noon mi anditinno ñalorma ɓe naɓaymo ka maison centrale mi woɓɓe no ina ɗum watta wonde Allah kirɗa on. Parce que menen si men jonni information ko erasi wana hala menen si me wi mangiru ko cifidi menen wana ko yimbe ben hoccoto wala konde tout ce qu'on vous dit wana hala samakala mono yeddi yontigi habbo tunge nder minutiji ontigi yiyay. Bon, rappelez-vous Aliou Ba opposition o sacrifice mo be itimo sadaka ko be huli kon ko dum be pusi yo Aliou Ba wado be sacrifice mo parce que hande ndare depuis Aliou Ba nanga e jedi contre mobilisation wadi dis-le-moi kombo ni ay Aliou Ba nangama hande kadi ndare no wadi ren désordre on to woni mi suka ben buy contacti la hala ni la sonjaji mundi bitta munkan buy no ganya na Ba abandona bewi wana nyande muluku moda Tony wojjata président Ousmane Sonko mo itini 5 milliards ka assemblée fi wallitagol be yimbe gañinobe barmi tan ka wonno dabbude laamu minni on 2025 yaltube be fo nataka via kala yaltudo nataka via ça je vous préviens d'abord mi ajo ala fi goddo welto entre men wana enen do mardi gere si tayda andi ka gorko da woli hore ma dumbuya no Conakry sayda mona no pay kusare mada ina pay kusare no duwa wadde dum ko mi yawi do dumbuya mo duwa don affrontude on don sustamo koy mi medi nande be ya wo pullo futa ko mo andi yawi ko hikka non dum labantammi simi yobbe no commenta do tretammi de tout parce que vous êtes faible. Vous êtes faible. Si tawnu nun kon worbe har ko non ko wolde do ngoli dum mi ngon hollata no lando na mi hollay no do way yennude na mi hollay no do gidon jangi na mi hollay no don vous êtes puissant mais lorsque kala tay ko rewbe ay ko no mi wata non dire comme vous êtes femme vous n'avez pas les couilles mi ngon hollay la mettere fi monde ko do wadi kadi mi do jabani on parce que ko do tuwa to ngarde hollong ido mari hunduko hay yaltingol ko fewndi kon kasare Conakry vous êtes pas capable de montrer ça au public don jodi do wadon hala wi hakkuneji men jara hide yottondira e nyebi dictateur de Salla Jabi wiete do Dumbuya
on fami donc ara ko ati konta o den salmina jamao rappela yimbe be fo kanko Aliouba ino yurmi fota ko hebi kon Aliouba en pusimo en fome en atidimo ya ibe makobe. C'est ça qui fait mal. Aliouba o nangue zedi o adde ka commandement de la gendarmerie nationale. Mais wada enquête diamendi mais ngala na ngo nangama mais ya men pusa men holla konto naba mais wala na ko fait itonko wapele jodi no ina justice wadi mo mandat dépôt ka maison centrale parce que mena érassion rasiri no men Aliouba mo holo dongo men baro yemo kadi fusi yaltata hani kadi bebe no jodi no wiya no on attend ça. Vous attendez quoi? C'est fini. Tout ce que vous dites qu'il attend quelque chose, il prépare quelque chose, c'est faux. Il n'y a rien. Parce que si tu as un no ko prepara, haray no wadino. Dumbuya voilà leur plan. Assalamu alaikum. Haray lang euro ta fo lando stay fo no jam. Langandi no haray do nge jam. Asikata Aliouba no nanga. Fo no woni free. Oto no dogude. Moto no dogude. Tout, c'est-à-dire, tout dans les normes. Il faut ça là, rien absolument. Ça, c'est dans les normes. Quand les fourmoirs d'Aoui, mais dernier pick-up, voilà quoi, comme habitude. C'est-à-dire, mais terroriser ça, les faux leaders, nous faisons nous préparer, rien. Mais imaginez vous aujourd'hui, depuis Aliouba Nanga, il n'y a aucun mouvement. C'est-à-dire, qu'on relâche Aliouba là. Ko be essayer no nangu gol Aliouba ko ndaru gol sitay be wawa nangu de wobbe go. Jondo labani be kala mo be nangi. Ko fusi yaltata. Rien. Ko dum do woni, c'est-à-dire be approuvi ko be wona no ko hulbini rede. Jodi be andi ande ko sellu dale be nangi. Fusi yaltata. Rien. Rien absolument. C'est-à-dire hande kala mo be nangi. Woni ay ko bemma. Fusi yaltata. Hay hunde fusi ay référé tak parce que Doumbouya je vous avais dit Guinée bébé no andimo de ngandimo depuis 2018. Doumbouya n'a pas peur. Boyo no sikule Doumbouya no huli ongoy et puis il a prouvé qu'il n'a pas peur de vous. Kono huli no mimi bulo kata ay goto do hande kadi goto bulo keta ke do personne do lani 2025 do fala do ara yenna fala do ara wona kala ko fala mindu lani do ande kadi mi ande kana esprit goto jogi de do lani akunde men mo yenni do be yennaymo men do ala akunde ga kala comportement mo jogida pour do ma jogade on comportement no akunde men y a des soldats pour régler ça ande kadi au règlement de compte mo fenande oyi algo de ya bloque l'autre débloque non ande kana esprit woli do ça c'est fini, ça c'est terminé. Maintenant c'est le principe. Mignon ko fait iko 2024 fait yata 2025. Yo la ban kala falado, kala gento todo, kala wondo dans les réalités. Jode, croisons bras. Si Congo wada na yon combat mongon. Si Congo wada na yon ko fala don kon. La nido. C'est fini. Bon. Engadi ke avocat be Aliouba ben. Mais ala ni on ta avocat be Aliouba ben. C'est les avocats de l'État. Ben donc là mungu landa avocat be Aliouba be futori Pepe Antoine Lama ko avocat jo état, c'est-à-dire quand be tigi be reconnu o Aliouba est coupable o ko Aliouba to nyira kon ko gonga joni non si tawi dando ma wi ko jokira da kon ko gonga wadi ayaltira honno wi e bon anko jokira da kon sariano nanguma. C'est-à-dire, c'est déplorable. Sariano nanguma, berko wolu da kon, ala, c'est-à-dire, il a toni la mungu, c'est-à-dire, be reconnaît quoi. Ben amati coupable. Donc, be wade te mandat dépôt. Donc, andi non si Aliouba na ba maka maison centrale, gono wate. Donc, andi be wa yarante Aliouba ka maison centrale, donc. Donc, ils sont capables de tout. Donc, andi konom de wari Rosier Bambaka. Ka maison centrale, donc. Awa no yurmi. Hino anini.
no mapini parce que no terte ya faire cellou dalen ono tigi ndaranta hore mon gonga mon kanton na mi ndaranta on c'est-à-dire cellou dalen akidio e hore moe kono mapi cellou dalen kan ko neddo wada do barki o wi on kanko wala artude lagine on alta o pre donc ono mapi ono inube wura e lagine ma wombe lagine ma jodi be lagine kono mapi na hay mintaw mi hay mimi mapa na ki on parce que rappelez-vous que cellou dalen o akidio e hore moe ay ko yimbe kekuje ko yimbe be ala conviction jeunesse laïf ha cellou dalen ala e dum cellou dalen akidio e hore mo il y a 2 ans de cela car nan de cellou dalen no ala fimo cellou dalen akidio e hore mo nebi kono ngi habbi e cellou dalen kan habbitino ke mon few iwi no esprit mo donc c'est si don jodi do inu gol wala cellou dalen gonga cellou dalen kan sorti no ke programme uji mon wadi duubi didi kado ina cellou dalen ratoma kado ina mo koloma terte o mentalité mo tawari hore mo yimbe sauvage watti hore mo yimbe wobbe dalle ligne dalle principe donc du yo laba o si tay don habborno cellou dalen goddum cellou dalen kan habbora hay fuy cellou dalen holor no hasudu makko ndu liba cellou dalen holor yo ha otro proclami président yalti fus kono kat cellou dalen habbori on jode wi on nata cellou dalen cellou dalen narde walla ayara on ko bumbe fami ayara on ko yimbe bukbibe c'est-à-dire ino sikkude goddo wari na golle monde on do sikkude yimbe ben do pour vous servir comme vous voulez do sikkude ara ko vous êtes là à la service de l'état ndo yurmi min ko gamin de la ya do watta hore mo yimbe fetube do watta hore mo yimbe jalnoribe do watta hore mo yimbe komobe dum ino yurmi. Bon, revenons à nos actualités dans notre pays. Bon, nandir do non Aliou Ba no yurmi moƴƴa Aliou Ba en sacrifice mo kono na hande wulleten dum ko yeso nani Aliou Ba no wiya wo gonga kan no sengo men wakkile on mi wakkilori non dari mi tawi no satti hino musi e ino gorgungu hino détermination on hino cuucangal kono ballo ala ko wadi simi wi mo ala sabu muda e bugulla mo ala sabu muda e bulla Aliou Ba ko sakiti yewtude kon so jay kapiko poal ça me fait couler larmes dans mon cœur lorsque un élément de la gendarmerie m'a appelé wani won be wila o Aliou Ba yaw photo seda ka maison centrale o ronki ko woni kon kayasi Aliou Ba wi gonga kan no sengomen mahen wakilo den tawtelam burelam wakilade kono Aliou Ba si me hala ni makko ledde buku waccuda kayasi anda si dun no henamma yimbe be andanda hore ma be ala détermination c'est-à-dire Aliou Ba jokkunobe 90% ko fala nobe ya soke ko fala nobe ya prison ko ben jokkunoma jokkunobe ma ben c'est-à-dire wonnobe ma encourage de ben ko dobe habbinoma pour que tu vas en prison c'est ça qu'il attendait dobe habbino ande be signino be tawna koyde ande be signino ben kado sikude ko Aliou Ba perdi Aliou Ba ko torto de ngalla ko yalla hisi moy ko ukki do ko kono Guinée yona wolorede Guinée ko foddi wo ko siga Mamadi Doumbouya alla watta ko ana kala ko alla wadi ko alla buri andude ko buri ko moddude wondo faljata on fo ko nelado makko bano adama fo falje say Mamadi Doumbouya no wadde Guinée ko wadde parce que nous sommes las ndare programme di wondi di feddude hande nous sommes le 30 décembre 2024 no andir do non pawto katawi fui preparaka sina fenande famine fus preparaka sina fenande dans ce cas le 31 décembre rewti ko jango nyallal lerji lutti Mamadi Doumbouya il a bel et bien précisé o wi kala mo wona na refondation makko yo taw mo Conakry o wi kala Guinéen tawado wona nako wona nikon yo ari Conakry tawamo himo kapale Mohamed 5 dun na titre wola dun na fenande wola on sey no wodi bi do gorko woni militaire joba woni kala ne parce que ce que je vous dis
Moi, je vous masse pas ça. Mais voilà, mais on est leader de moi. Moi, c'est un leader d'opinion. Mais je vous dis la vérité. Mais ala non benanga ya liuba. Yedu donc. Mais ni aliuba da ugardi wal atakoma. Mais ni kala kaya ata ya wantunde. Parce que humpito ibelambe humpiti la benangete. Sa yalti yantum benangete go andata. Ala wado negilizali o ya de yimbe benangimo. Même jour les gens ont revenu me dire. Donc adi. Dumbu ya woli. Owi. Ya wiyabe. Staino wodi ko be holori. Yo be ari ko na kribe tawame. Wani sitai ko force de frappe be holori. Wani sitai ko force de stratégie. Wani kala kachawate don't gino holori fi to go dumbu ya kalamu. Don't gitaw mo ko na agri. Wani osuma goto be tawata sina dumbu ya. Jono no kugonga undu fala do. Ando ngala pre. On ngala dole. On ngala stratégie. On ngala hayunde ko walina sur place na hala. Joni kala ye dudo ma kala sai ginembe no inna ye atide tungalla dumbuya hore mun ko Allah wadi modongo na anna min Allah no atide nge dumbuya dubi tati wana balde didi dubi tati dumbuya no hore ma do na ya tudu dumbuya ya Allah dumbuya hala nino e ko labi o wi si tawi min dumbuya mi wa e kalamu kono mi ardi no mi yarata kala leader jo pullo Fokutudo. Ma même milotode benanga mo besoka. L'avenir nous dira. L'avenir est le meilleur. Ande mo ino no benanga yali uba besoka mo. Yalta fusara de jodi do. Aolta no kodu. Pourtant on avait vu ça. On avait vu ça. Na ko jotto do wada un commentaire. C'est-à-dire la vérité est là. Ta go to contest side out comme on liko. Essayez yaltu go. Il faut essayer. Mimi joga ki ko dai goto, mi joga ki juda goto si andika gorko. Hida andi ko mi wola to do ko fenande no di mouvement Conakry yalta no di mouvement yalta Conakry on se ma anda stawi lakine ko titre foncier bemma estana titre foncier bemma mais on tout mi humpa no do wi mama di dumbuya yo respect to Congol mungol yo respect ko preti concernant yo sage be yaltu wow la gonga on nanga mado na bama maison centrale stay no ahida holi ore ma tu es sûr de toi notre manifestation c'est la seule question nous ngeuta yeddo diral ma po do diral c'est-à-dire hande si suka benno fala dandu de hore mu sokede piede parce que on est prêt on est prêt baby golle ngaso fide de maintenant mi tato hore am hande be wadde plan on no benangirtam. Ils sont en train de faire leur plan. Hande ni. Si benangila. Ta dono ndo mi holorta. Be baro yala anko be baro yala gido ful be yalta fuskadi. Il est absolument. Parce que Guinée, c'est-à-dire, be yona holorede en fait. Guinée, yona holorede. Rien, holori Guinée, holori fou fala fou. Parce que be akete amaya. Tare ko no ko wadande aliuba. Regardez les gars. Dumbuya vous disent, revenez au pays. Wa don désordre ko no ko wadde. Allez, revenez. Ay goto ala hande kadi hakuni mo ay goto. On va venir. Mais wana mi wadi force dumbuya on. C'est pas moi qui le fais. Est-ce que comme ils sont di pinka jonni mo? Comme ils jonni mo lamu. Ona mo yida gonga ko dumuri on tampinde. C'est-à-dire, hashtag goto no se kudi on yi don wolta. Kalo si kude imbe lutai e wola ngolo ko wela taw. On yida gonga hakunde ngi Allah yida gonga. Taw do yidu no gonga. On accepte no dumbuya no baby ndio. Kona on va la accepte de nous. Jango ko le 31 décembre de ngabi ko fejjata ko. On yi ko fenande bamboton. Ko dunge lamo tako en tant que de bambi fenande. En tant que ko fenande ikinde yeso wana gonga. Enen tigi ko ni lutirte. Na enen jonni dumbuya pinka, na enen jonni dumbuya force, na enen jonni dumbuya ko woni ko wadde. Reconnaissez que nous sommes des personnes faibles. Reconnaissons que nous-mêmes et respecta Congol Mengol. Quand on peut respecter la Congol Makongo. Et il faut un jodi que oui, transition on fait le 31 décembre. Ani de jodi do et nous gole Dieu va venir à nos secours, Dieu va nous aider. On a Allah ande amedi de Allah. Ande amedi de Allah. Oko winda wonda jangu de ka. Wonda adopt today. Mais il refuse la vérité. Awa mi do umpa fe on do ni leader do gonto kadi yalto. Enen ko andirten ko yimbe fobe yimbe be ala conviction yimbe be ala programme en jokki Habib Marwan ha osokama
en jodi ke fanki en jokki billo ba e foni ke menge ha ben do sokama en jodi ke fanki en jokki hali uba do kadi ha kan kadi o nada makaso iden jodi do kadi innugol Doumbouya va quitter. Il va quitter comment? Est-ce qu'on faut quitter là ou Kitugol? Mais non. Revenez-vous à la vérité. En dit-on, on a opposé mais on a donné. Parce que si les marno donne, wallahi Doumbouya fait une temps le 31 décembre. Hay nyala de wotere. Il va finir comme Dadis Camara est fini. Doumbouya a bel et bien dit les erreurs de passé. Parce que mi filitani ko ndunga on ala jabu dinande. Doumbouya wiyo erreur passé on ko Dadis Camara wadi ko. Non pas droit à l'erreur de passé. Fala no be jibude la mu mako mu ben. Mi wola itundido be o elmini. Tawata yilo ngandi be. Sadiba Koulibaly o tapi mo yalti fus. Kombo no yali dum. Ande ko ala wol de ay fi dum. Di mengel selectem pia vogi. Hombo tapi mo Doumbouya est-ce que goto woli? Goto wolani. Personne. Celle dans les mots lors de nous, au tapis sous du macondou donc, au radio mo, tonjiri mo ergine. Est-ce que got mon woli? Got o holland. Hande aliuba, one no de résistance. Immi do wakili, one no do dénoncer. Immi no do ame corps. Na do jodi de habe nangimo. Na ande mo wali maison centrale. Ene kondung apportude. Hondung apportude ngene. Nous sommes quoi? Rien. Il faut que Jama on fa madou. Hande si don fa là ou notre manifestation, Jama on yaltata. Personne ne sort. Ce n'est pas le début de commencement. Mamadi Doumbouya, il faut une manifestation de Arion Souma, que Morikonde Wonika ministre d'administration territoire. Morikonde Yaltunowi, ou si taï Jama on Natali Kotudi, ko armé on Yaltatawa da maintien d'ordre. On s'aide you den garde de Doumbouya ka, un garde rapproché de Doumbouya. O Yaltido o fel ligodo. Ousmane Gawal Yalti wi on nous, ou justice wadai. Hando yidum. Awa mi ala na le moment est venu. Pour le foot, on a libéré da Ugolamu. On a libéré da Ugolamu. Enen ko hala holorden. Ça n'est pas une démocratie. On te démocratie. On est États-Unis démocratie. Tout ma pour le faire la madeo on a ngouya do yaite. Et sans dumdo. Il faut que nous changeons. Parce que quand on tiki doit changer de stratégie mengon. Golle men de la mintanan. Golle men de golle de joku den do la minta. Kala opposant jomo jokir den ni en jokka yon tigi ama yon tigi la mota. Babira de men ko ni jokiri ba mama do awoni échec. Ene kade en jokki se nous d'aller on voit la route d'échec. Parce que stratégie y a pas de plan. Il y a pas de plan. Plan mais on s'est failli. Bon, revenons sur le cas d'Alpha Condé. Hande on fo yi comédie mo Alpha Condé woni wadde ka. Alpha Condé no yalta do wada poste di comédie no na ko kanko ni chef suprême de l'armée. O ko kanko lami. On to lami Alpha Condé. On to lami. Faut pour no reni non ko fenande. Mi ya yimbe no ya to il a raison, il a raison. La raison comment? Alpha Condé sous star de la Guinée. Il n'ose pas de revenir au pays. Il n'ose pas de venir parce que si tu as un mosusu no arde ara no arino. E wabbe no inando Alpha Condé no prépare godum. Alpha so prépare. Alpha Condé ne peut rien. Parce que si tu as un mo wawno ara no wadi no réaction. On fuso wawa. Ta jama on jogo un espoir Alpha Condé. Ce que je veux dire ici, oyi déjà Mamadi Doumbouya no woni prêt warugol jama ongoy. Dum kadi mi hala don. Mamadi Doumbouya wi ko mayde o yahi. O waray kala dartido mo. Oui, d'ailleurs, de l'abbé. Ce n'est pas une intimidation, c'est une réalité. Quand fait, il conseille Corée. Na on famille no dundong. La Doumbouya nguyani. No, yimbe maïdo. Il y a 300 personnes maïzere Corée. Est-ce que c'est un air de Madjintina Liondu? On a de ko ono la fidou. Mais je me demande, est-ce que Gokdo no nande? Nous yino wo le fimu. Quand fait, il conseille Corée. Zere Corée hande. Faut de ihok ay na tay mbeno may no zere ko ay fi fure jala kalanditede de ino hok way no busbe oyi deja Mamadi Doumbouya ko adani en kondo be yo carburant ala gasoil no wodi kono essence ala ande fo ko do wona doge de station ji fo no doga fi dum ko fi carburant ma pini gine be wana fi yimbe sokabe wana fi yimbe on be dartanade be fi be to liberté mabbe ande gota nantano ala fi dum ko fait il conseille ko wayno wa samakala c'est-à-dire procureur de la République ko yaltino wion
wa ko wadi don ko dun wada yadna Allah fo ko fi football may be don be may ko dala ko lando fi dum lanni c'est fini ko dala nan da fi so stis dum danan de enquête danan de ko no ala fi dum ko dala wolude awa si tagado fa mali tagado si ali tagado si olla ma yali enen ginen en dayni hore men wallahi en dayni hore men en dayni hore men ko labi pas en dayni hore men ko woni très clair en dayni hore men ko woni compatible billahi wallahi tallahi famine. Donc moi je le dirais déjà, la vie que nous voyons aujourd'hui dans notre pays, c'est une vie très dure. Diamant faut nos outils. Diamant faut pour nos réalités, mais vous ne voulez pas accepter cela. Mais vous allez voir. Bon, revenons aux infos de notre pays qui sont très importants ce soir. Et rappelez-vous que voilà les premières images d'Aliouba. Regardez. Regardez. Regardez vous-même, regardez. Regardez. Regardez comment on a humilié Aliouba. Regardez. Voyez vous-même. Regardez. Voilà notre leader. Voilà, il est là. On n'a pas ma maison centrale. Baramaton. Hein? Regardez ça. C'est-à-dire, moi je vous pose la question. Moi je pose la question à tous les abonnés. Hande kondo habidon yo wawo yaltinde kabili dondo. Mi kay diri fena nderi no jinda do yimbe adani lando min mi wolta fi dum. Sorry jo yaltina do yarme wadali resa c'est-à-dire résistance. On no way taw to the people. Sorry jo taw arama yaltine de army. Pinkama jattama. Ala oto ngala pedu. Anko on no way taw to the population we are goddo. We are got taw on tawta yimbe wadon dumbu ya kodita fenande buray dum. Misi mi gine no fenitano. Simi gine no dayna hore mo wala no yurbi. Sorry jo radiado army. Tawdo ala finkari. Ala otum. Ala haifus. Ono wama walude ya wadu gol kudeta lando mardo zarde komba mamba. Moi vous demande ça. Tous les militaires radiés là, parce qu'ils n'ont pas de force, tu peux marre nos forces, ma be marre nos dole, be radiatano be karmi. Gorko yi poboyi, jula tafana, jula talansara, o die abida, Allah. Ama komanti tatado, woko Allah o habbi yo wallu mo fiyo itu dumbuya. Pida yurmi be. Kemi tedo, pidon yurmi, onon do yurmami. Woko Allah habbi yo Allah wallu mo no dumbuya yara. Ama frère julu ha yeso mangon tufo. Hay siri koko pira. Sikana awona juldo buri yimbe ben siri. Hay siri ka tuti da don koko pira non ha gonga yalti. Koko Allah ben abbi. Asiku de politique no dina ne. Anda kirdi. Mimi ala lion. Vous croyez musulman, mais vous êtes pas musulman. Wallahi, vous êtes pas croyant. Buina dono sikude ko julbe kono tuma dargangal jari won anda ko hefer pare ko ono do yurmi ko billahi wallahi taala c'est-à-dire no ono ngalla no yidi onde ayare ko non tun Allah yidi o aduna on na yimbe do dudi do andi ko peji jel woni e aduna do andi ko quartier ji jel woni e aduna do andi ko yimbe jel woni torade Allah aw ko non tun Allah yidi Allah ara itana on dumbuya onon don kirdi wallahi ne Oudou andirta jeunesse Guinée on no yurmi. Fami no yurmi. Aliouba c'est un grand politicien. Il m'a pas au prison ni mo sokito. Un grand politicien wallahi. Un grand politicien. Un grand politicien je vous jure. Aliouba c'est un grand politicien. Un grand politicien ni mo prison. Il mo ton ni mo maison centrale. Il est un grand politicien wallahi. Akune Allah. Quand politique Macron ne faut rien, non, il est plus fort que tous les politiciens guinéens. Il est derrière les barreaux. Non, quand on
ono wombe bao makobe wombe soju de ben. Vous êtes devenu quoi? Oui, je reconnais Aliouba, c'est un grand politicien, mais vous êtes comment? Je vous demande. Vous êtes comment? Voilà, il mène Jody et Churo et Mouno dans le combat continue. Ah ouais, Johnny Kalafala de combat on continue. Mama Didoumbé no happy en Konakiri. Ça dit, mon frère est en combat tout de. Ça dit, il est parti au droit au but. Mamadi Doumbouya Zéreter, il a dit, Kalafala de mon combat tout de. La porte est ouverte. Viens en Guinée. Quand on te gonga burata. Eh, quand tu gonga burata kan. La fala mi combat tout de. Awana na ko mi wona ni kon hi. Arti ko na kirita wami. Ayara e foko do jeade. Siki gonga burata kan. Stai gonga burika. Are mi andako gonga on kafala do. Ofami? Awa ajunoton. Ajunoton. Il y a quelque chose que nous devons comprendre. Et il y a beaucoup de choses quand même que nous devons comprendre aujourd'hui. Et ça fait pitié de voir certaines choses. Alors, je vous montre ces images que vous devez retenir. Regardez. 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 Vous-même. Regardez. C'est déplorable de les voir comme ça. Regardez. Enfin, regardez. Migo, attends, je te bloque. Min d'ailleurs, mi ala ni minta goto ma panola. Min nanga di la réseaux sociaux. Na hunde wotere. Na un programme goto. Kayiuda mi do. Ko do accatami. Min ande mi yalmo Guinée njo. Hulani onti gidai. Si do mari ko hulanon. Hulane nene mo. Hulanon pemmo. Parce que ko be woni en danger. Minta gota ma ponolande, je l'ai toujours dit publiquement. Si minanga malota goto wolu. Parce que minga nelala na un programme. Affairement na affairant. Kokomiala ni Hong retenez la Guinée à partir de 2025 mo kala o mapa no hore mu. Mimi da ne do nafi gijo. Escororu mida. Mimi da ne do mo wolta gonga. Minta mapa no lande, mapa ne hore mu. Kono mapa no to. Si minangama tahaju ma wone mu. Si misokama tahaju ma wone mu. On va mi parce que mi mapa ndo me mapa na kila. Exeko no fota. Ko mettir do mi foko nafi giagal monga. Escoroji hudadi. Donc dans ce cas, on a aussi dans son mapa na kimbe parce que mapa ni dongo mapa na fono fota. Fop pour no fota. Supporter guinéen ko ko da mari okora be nyama. Ko duno tumbe ma be wa ma supportude. Ko no mapa to dolla. Mapa nene ma e bemma ko ni ko ngarde eso. Nene ma e bemma mapa no bende parce que mi fena nalima. Hege no arde Konakri. He la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nge soja yon. Mi rappela on, c'est de kala même mini do Mamadi Doumbouya na dindira mu. Fetu do hari no kankan. Wi ado de no feti. O sud ni foto wal Mamadi Doumbouya. Ko balde tati woni ka prison tayo mai. Tong andi dunka. Andi mi ya yimbe be no happy to encourage yimbe be ko wata. Don't know yurme. Wallahi billahi tallahi. Fala do yo yennu peti lagi ne accu don gese kabe min ko mimbe wa yennude na do yite mabbe on o wiete do Mamadi Doumbouya on do paga yala enfin kanka la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min bi wutike o jeunesse kanka wottere ben kullunkum hande sa nati kankan hay wolo fi Mamadi Doumbouya ko yo sondito susta wolde modde be na Mamadi Doumbouya ko yalla c'est-à-dire quand haribe fetin kinni haribe sikude kambe Doumbouya ko be famille haribe sikude kambe Doumbouya ils sont de la même famille mais na Doumbouya ko kankan do heba c'est notre fils il est comme ça no jawri no tipperi depuis on fait tout de donanga famille depuis on fait tout de donanga abe walle be essayer de signaler go live mengo on va les bloquer. Ardo mo jokaji mo mi bloquer. C'était suspend direct. Depuis on fait tout donc docteur on no inete. Ko docteur on no o arno nyande go o sunni photo wal Doumbouya. Ka rompo en bana ba
kono bainata ko bantaya ka ko banaya ay be récupérer mo mawdo be c'est-à-dire depuis ko paranimo ay be nabi mo ka prison c'est-à-dire ka préfet on wi no il va aller comme l'autre ay goto men minaki don no voden suti en fa la ka wolde gonga ka fami e fa la ka wolde gonga ka nano do o de men a 12 yora en kudeta kono sagwang kala wonɗo wolde ɗum yontigi affiche photo yeso mungo mimi faala ka neɗɗo suuɗiɗo min ɗon andi le 5 septembre ko fiyon ɗum men kellani ɗum ɓe dayir ila assumé foti kala wolowo ɗo hunde ti assume flagrant inna ko min kaari ino lanɗo hunde kaari waɗay c'est ça la vérité c'est ça la vérité c'est ça la vérité naargol ɗo suuɗo ɓawo écran mum hara yaltinta yeso mum wola fenade ni kala wawɗo wadde dumbu yakkudeta no haray guineɓe ɓen no habbima haray jama on no habbima terte haala wi vous avez trop parlé vous avez trop parlé mais on voit rien maintenant on veut voir la pratique terte itte allah e o programme on fenade itte allah e ɗum onon tigui wonon des hommes tègre ko ɗum to woni oɗo oh je comprends pas docteur Djoubate merci beaucoup docteur Djoubate siki goɗɗa lawol de fiyon ɗon hande kadi ka banaya merci beaucoup docteur Djoubate joni ndare kanka winde sur YouTube ma TikTok ndaron si goɗɗo no wolde fi kanka awa Mamadi Doumbouya o accanta en joni noon fi en daɗodiri e makko si tawi ɗen andi ay ɗen andi e wonanamo ɗen andi en ala dole dartagol mum ara mimi la fala ande kon no watte fi en daɗodiri e oɗo mimi ɗo fala andude ko honɗum duwa ɗen wadde fi en daɗodiri e Mamadi Doumbouya par ce que en yahi siɓɓe makko ɓen kanko o puutinay zere kore ɗo to 300 personnes ɓe puutini fewde ɗo ni ɓe naɓi 15 cougar laɓe 15 cougar woyo goɗɗo memmino ni laɓe hay suware accama yahede mo yiɗa o no walorde moto wa si tawi cikulu woni yeeso bono woni apparati ɗum nappagaye hande ni sa yahi laɓe goɗɗo susta jindude 20 heures haray fo walike wa colli fow walike ni yaw laɓe ndara wattere ɓen ko lunkumo kala e tv suru ɓe hayno to ɓe tuɓɓe waloroyawa uddode wuru warat koko wona wolede koko woni feƴƴude kaleji no seedi min ni on hande sa tippi laɓe fenanalima en suka kala e tv siru si hinnama burgitiɗo kaka burure woni natude few seeka yaha acca jama o wonɗo dogude no darto jama on no inna no ko kaari woni contre men enen woni contre hoore men enen en acciɓe ɗo soodi kugarje addi darni ɗum ha pale on heewi Mamadi Doumbouya soodiraɗi armu ha hunde sina ko maintenant hoore mum ordo hande so daari kale furji ɗi fab fuɗɗori rompo en belvi ɓe no darni zarde combat je a susta darde min numa fewdo ni itti rompo en belvi naɓi powi novembre ɗon ha naata kalum lando goɗɗo Conakry ka yawɗa o zarde combat je no dari minal dey ala waɗo Mamadi Doumbouya kudeta ona harayɗa perennide parce que Mamadi Doumbouya toute pompe ni mo woni prêt himo woni prêt kam woni o wolande ɗo ni yayi ndaro nani fuɗɗori autoroute koni waɗi simi précise mi jonni kadi point ɗiɗi ko andir ton sama kala lanni fewɗo ni min yo rompoye belvi ɗon ha nataka pale Mohamed 5 ayata e rompoye ronka tawde zarde combat je ɗiɗi pick-up sappo no dari kono darni ɓen ɗo ko andi gollon ko dogini kon selludele fankina e opposition o eppi mono huti daro a maayi no grand wallahi billahi tallahi Mamadi Doumbouya min nalde o gollay lagine min naali o gollay lagine kono guine en si dartike mo huwa en ko kaani ndere hande acciwal ngal déjà warita wala ka bare Doumbouya no wuɗa hakkude Allah o wari action fo déjà mo bloqué ala ka bare woni kala holiɗo tippor ka autoroute et puis ɓe fuɗɗoto waɗugol patrie général c'est à dire na mi woli ɗum
ko Ibrahima Khalil Konde woɓe waɗay ko yette ko patrie général nangugol sukaɓe ɓe fuɗɗoto ɗum woni hande min goy ngalɗinalan ko Aliou Ba nanga kon joga goto men minaki wallahi enen tigi sen jaɓi gonga kande gandi Dumbuya no hulɓini wara wono hulɓini e wallahi Dumbuya suynaki mo fasori gonga ma nene ya nene ani kon minata jama o min kon mari ko wiya yimɓe ɓen ta goto wi no prépare ko prépare anani min mi woltago mi anda han ko hunduko an ɗo min mi woltago goɗɗo faala yo mi wolu hunde fof ko windaki mi endaki source d'information mi wolta 2025 kala ko mi wowli ɗo andu miɗo andi fimo mo fa sori konga ma no min miɗo respecti hakkude Allah Dumbuya min nalɗa wawi wadde laawi min naali hiɗa wawi wadde développement kono wallahi ko ɓe yoɓanma waɗɗa kon formation ɓe ɗaynalima non tu es formidable hakkude Allah labala les formations kina pingla les stratégies l'opération coup de pied non tu es formidable donc me respecti mo respectali o respecte ya yeeso iye c'est-à-dire Habibou Marwan ɓe ari ɓe fusi para prison ɓe yaltinirimo ɓe yaltinirimo yeeso taw hay o holaki taw ɓe anga yahi goɗɗo nanta ɗo indema ni fenowo wawatama wolande on to foninke men ge woni hakkude la fenowo watama wolande kon to foninke men ge woni min hande komi welti koko présidentiel udalen jaɓanali men kon hooti min mi andi o mawɗo no waɗa barki billahi wallahi tallahi laaɓanilan lagine fof ko selludelen ɓuura waɗede barki min miɗo wonani on nan taw on darto o few terte o gura to ga kaw ronki o no terte o few nan présidentiel dalen hande son hotuno lagine wallahi on nangueteno min wola ɗo amen ronka min fanka billahi wallahi tallahi ndaare ka tawata no wonon si Allah ɓuttitani ɓiɗɗo gorko koyo yaltu leydi lagine ndi fami parce que Guinée sa nanu peuple no woni fort wana hasard de combat yalti ɓe dartiɓe leyɗe fof ɗo kala dartiɗo ɗo leydi andore won tigi no jogiti koyde kon armement lourde enen en jogaki fus si opposant jo wima minen ko déclaration yawgol ka place publique wowla waɗa parlement na hanki tum ɓe manifesti France ɓe manifesti ɗon hande ɓe nangi Aliou Ba ɓe manifesto France ɓe nanga Aliou Ba fu yalta présidentiel dalen quand même grand bobo awa merci beaucoup min mi filtali komi wi konde batti présidentiel dalen hotano lagine mamadi min komi torotoma o discours fin d'année ɗo accutu o moy hay siko 300 en nanga ɓen ka maison centrale jama o respecti ɓottere ɓen kullum kon 2025 ɗo a yiyata goto kala o ndaare blogueur ɓe wonɓe ɓen inude yalte mobilisez vous ɓenno suusi arde lagine hay Afrique ɗo ɓe susta jindude ɓottere ɓen ko fenanma Afrique ɗo taw ɓe susta arde o moye menen ko d'ailleurs min ndaara ɗo komin tu woni Dakar ɗo blogueur ɓe woloɓe fi Dumbuya ɓen komin tu woni ɗo Afrique de l'Ouest ɗo komin tu woni ɗo kaga ono ɗo hay goto ala ɗo ɓe geri ha ɓe ronki komin tun lutti Afrique ɗo Afrique de l'Ouest ɗo je suis le seul o faami kati kawt commandement ni cobraje ɗen ɓe arno ɓe piiɗon Aliou Ba vrai on nanali ɗum ɓe arno kami woni fi boddi ndi ɓe arno ɓe pii Aliou Ba ɓe ɓortimo hay bagre nde gere on nanali ɗum ne la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam écoutez ami woli fi ndi boddi le mambala nde ñande jemma si om kangule aranno Aliou Ba ka seril makko ɓe piimo ha ɓe ɓortimo hay bagre nde ɓe iwomo wadde toon fétis wanka pewɓe waramo min do mi walli fi ɗum yandi o nanani ɗum onon la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wanka pewɓe waramo tawi mi wallin kan haala ka ɓuri woɗɗude taɓe waru Aliou Ba sabu haala oɗo aussi j'ai écouté Madick Maz
je m'en fous de ça. On a dit qu'on a happé maninka pas qui mon. Maninka pas qui mon de. Maninka pas qui mon hande. Maninka pas qui mon Django. Madik, o ini on mama de dumbu ya wona ni. Parce que moi de wona le tout ben. Fami, nous na fouino. Madik ko woni ko wolde don, mi ngay fu sala ça ne me concerne pas. Hande madik no konakri. On andi on tertoto on tertoto goddo wola wi on so nani goddo ko woli concernant, c'est pas notre affaire. Si madik wi piya goddo, yo piyumo. Si madik wi nangay goddo, yo nangumo. Point barre. Ko konakri wona, hande kad ko wawiri. C'est pas quelque chose que vous devez mettre sur place publique, ma wadon dun commentaire. Dans ce pays-là, on se connaît. Ndi leyti do mo kala no andi oya iden andi ndiri terte dum hande présidentiel ludalen kala beppudo ko e makko fittoto kono laabi dans ce cas yewtembi di concert ji di feddudi do takana zayon andi Dakar do dey do ko menen woni doyen jidin do de sare do takana zayon paayi do haway wa fetudo jama on no hala minu non acci demen e takana zayo si tawi nde saare ɗo nde saare Sénégal ɗo si tawi ko menen commandi ɗo menen jogiti suka ɓen ɗo acce ɗon ko hutiɗo macca mum mantata dongal mum tamo mantu macca mum dongal no fawa takana zayo men haalane no saari ɗo a tawa e men laaɓi poy menen ɗum na haala wi ɗuɗugi straker yahe ndaaro yimɓe ɓe naati hata hay jinnalaka jooɗo ko do woni nder to sar den do c'est quelque chose de clair menen ko fila gine anini men wana ko woni ka pays sous région do mo ari do nde sare do won se ko concert watta wasi ko nu ko ma men implico si men implica ki ti va lire l'air fami o mi anda mama di yaay ma yata mi du na hajua min ngala mom mi nangadum ono ngala mum nde mama dino yawo ko mi ngarata wola dum na ono mi ko mi buri on andude si mama diya e si yata fendo Alpha Condé yayno mi do anduno yaay mi wi on sina Allah ari sina Allah fa biye mama di dumbu ya wara ma o mai mama di dumbu ya fokkita hande fokkita jango fokkita faddi jango dum mo kala terte on cinéma mum dum ko no wayi no sa wali ke a hoydi dum ko fenande hudande no kala wi no ma dumbu ya yayi kono yarata sina ara do ko 2040 hewti o yata an idon feti billahi mi yadi be fetu be o mongoy dumbu ya ara do taw respectal serment respectal parole donnée kono dumbu ya respecti ko woli onon tigi on hala nama dumbu ya wino ni moi ni membre de gouvernement, ni membre de CNT, nyalande hotere fait état le 31 décembre. Ande konto fe undi den. Jango e wadi live mengo wotu ma hedi den discours Mamadi Doumbouya. Mimi nami wono répondu de mal. Kono woni wadi ami wola ko yida nande. Andi toujours ono ko wela taw ko argol jonna o faux espoir. Mimi wawa tadu. Wallahi mi wawa ta arde jama on accita haaju mum mi wola na on fenande walla danda. Yo Allah dandam argol wola kona nyande du wadi o Allah mi bobu mi watta dum mukura muna mi watta ko yimbe be fala nande ko mi andi ko dum ko gonga ko real ko duwani gonko dum mi halta mi ala mina dumbu ya na kubitipa mi tipa e Paul mi tipa e Pierre wata wadde dum feu allo grand wol mam coupa. Ok, t'en interromps, s'il vous plaît. À partir d'une heure de temps, 30 minutes, mi donne la jama en parole, mo kala yeuta ko fami ko. Odo woto là-bas. Yo Allah yo modom. Assalamu alaikum. Idon ejang. To là-bas. Yo arita ko dakiri. Ongandi so jetti wano to là-bas hande. Dumbuya he chamo goy. Kono to là-bas ala dole darta gol dumbuya. O ala den dole wala feccere den dole. Ali ubano buri tola ba susu de redu labi temedere min yo fewndu do ni sukabe da o bellamu e ngala wano Ali uba wallahi billahi tallahi Ali uba mi do respecti mo mi do teddini wallahi andi bi do gorko
faut reconnaître hay Doumbouya no reconnaît Aliou Ba ko gorko kono tola ba wata wadde mouvement kona crié wata dartade Doumbouya feƴƴata ka ɓawo téléphone ɗo hay Sénégal ɗo so starde régulièrement ɗo naafi Guinée Bissau ma nokkugo tola ba fu wawa rien mi holaki mo ande mi holaki mo jango je vous parle la connaissance des causes min si mi haali hunde anno wodi kam mi tippi mi haala noon kadi modi sori bari ta jama on hoolo woɓɓe yalti wi yo min ni ok yeeso ittay kumpa ittowo Doumbouya on a yiyaymo tun kene petta yiyamo inna yiwnoɗo Doumbouya on andi on no wonno capable ittugol Alpha Condé wattere ben kollum kum mi ala nan tawo ittowo Doumbouya o ko tawaɗo ka laamu mo ala dole ala ko wiyete kon commandement wata ittude Doumbouya ko wonɗo e commandement ma collaboruɗo e commandement ko ɓen to wata ittude Doumbouya lorsque ka gerduɗen e Alpha Condé a ko Mamadi Doumbouya to wanomo ittude opposant jo hay goto watanomo ittude hay goto personne watanomo ittude goy Alpha Condé arayno hani imo laami e hoore men Alpha Condé arayno hani imo e hoore men fiyon num ɗon andi wawi ittude lamɗo o haraɗa infiltri laamu makko ngu sa infiltri laamu on tigi ngun tun yimɓe ma ɓe woni toon ko yimɓe wonɓe honnête wanam jonna exemple hara ɓe yawnoɓe fo iwnoɓe ka parti FDG hara ɓe wonanno selludelen ɓe wonanno Mamadi ɓe wonanno jama on ɓe ittayno Mamadi Doumbouya hara Ousmani Gawal ko enen wonanno hara Bawuri ko enen wonanno c'est à dire hara piliyeje dowɗe je ɗen fop dow ton hara ko enen wonanno en ittayno Mamadi Doumbouya ɗon andi ari Ousmane Sonko ɗo hari ministre ɓe buyi hoore ɓe buyi ka laamu ton hari ɓe naɓidi moƴƴa ko laaɓi kono si tawi neɗɗo on o wala ko wiyete kon moƴƴo bere wonde ka laamu dow jon wano ɗo ni wano exemple min ɗo min miɗo reconnais miɗo mari informateur ɓe réguliére wonɓe ka laamu si min ni on hunde waɗi hay tappuɗa ha tipporɗa hara a tappi ha tipporɗa si pay ko sare jonni information e nder leere a yiyay tawa ko ɗum woni gonga min ɗum mi yangani ɗum mi gollani ɗum mi andi fi ɗum sa hande si min ɗon hunde waɗi so hay goto innata ko fenande ɗe hunde waɗali a yaha vérifié ha tawa hunde waɗi ɗum ino tawa e golle tawoje e ko golle wonde toujours régulière kono ittowo Doumbouya arta ɗo ina ittay Doumbouya Doumbouya ne parle pas Doumbouya hande o yaltal ɗo e radio ma e télé o wi mi ittay Alpha Condé jamais il n'a jamais dit ça le 5 septembre était surpris par plusieurs personnes no yimɓe wonnoɓe o leven andunoɓe coup d'état no en téléchargement on fami wonno andunoɓe buy kono enen fulɓe ɓen en heɓal taw leader jo goy en heɓali leader jo si tawno ɗum hande hara Aliou Ba himo marno yimɓe hara Aliou Ba himo nananano hara Aliou Ba himo jaɓanano wallahi Aliou Ba feƴƴatano kadu commandement de la gendarmerie ka o nangano ɗon e alkamisa kikiɗe vendredi oto dogatano parce que si Ousmane Sonko nanganoma ɗo golle watta ha o yalta nyande wo ko gere sina o san sunna o péage no bonna c'est à dire tawno c'est irrégulier ko gonga devant le peuple l'état n'est pas de force kono Doumbouya o lanni en hulɓinde lagine jama on fof sonjike mo kala ma piqué on n'a pas le choix moi je vous dis si tawno de marno choix Doumbouya watan ɗum ɗo fof Doumbouya konto boni en hokkimo tan de o soodi arme ko yoni ko wallitora 3 o elti sukaɓe ɓe ala yurmede jama o 4 mo mari régulièrement wonɗi ka pale ƴewno ngo ganda wallahi ne ɓeɓe yottondo fo tous les ministres là hay Bala Samoura si natama ka pale ma médecin ko ala dole et kan Doumbouya julde ya beaucoup andi piji buyi no woɗɗo imi fala ka yewtude wallahi mi haala ni o min e Doumbouya men joɗodi hunduko makko nowru an woni on n'a pas droit à l'échec na goɗɗo haalanila ko woni wadde ɗo fof Doumbouya no andi n'oubliez pas ça je vous avais dit les jours que j'ai quitté Conakry min ni Doumbouya oɗo na wonɗo yaade ni beaucoup de personnes ont capté c'est-à-dire no woodi piiji ɗi tawata jaraɗen haala ɗi
konon haja e ko wiyete kon développement crise watta ɓurɗo wadde on ka o dépôt carburant sumi crise ɓurata on kono ɗum dimbano Mamadi Doumbouya few tampere waɗata wano ka manque carburant on waɗi fewndo on dépôt sumi ko ɓuri ɗum watta waru hoore hay si waɗay mi sikka waɗay ñalande wotere ɓuri ko feƴƴi consére kore sikka waɗay hay si waɗay ɗen toraki ɗum yo fillito e hoore Jamala Guinée on waru hoore ko waɗi consére kore goɗɗo anda ko jelo mayi ɗo jama on naafi haray ko salare wallahi ɗen faala hettude laamu ngun kono en ala ɓiɓɓe worɓe taw nan préparo ɗen se préparaki sannira rien ɗum jarano yennidire ma no bakodire walla no waɗani bawuri hande ko ɓurɗo ma pade laamiɓe ɓen bawuri hande sariya no ƴawimo nambara no fokkitanimo ono fo andi bawuri yayi ɗo ha aéroport yiltama ka on fo ɗon andi ɗum ɗon c'est à dire mi yiɗa en wattu hoore men yimɓe ɓe andanɗa hoorema comment je vais le dire yimɓe tawoɓe ko yimɓe enen ti ko yimɓe samakalaɓe quoi mi yiɗa waɗen ɗum hoore men je ne vais pas tan wattu hoore men yimɓe jalnoriɓe quoi falake e waɗɗum hoore men falake e waɗu hoore men yimɓe samakalaɓe no yurmi ten jaɓu ɓe jala en jalitoɗen no yurmi quoi hakkudeji men c'est un conseil ten jaɓu wattugol hoore men yimɓe tawoɓe bon enen ko waɗi o c'est bon quoi ten jaɓu toñugol Allah ha no yurmi ten toñu Allah e piiji men ɗin ha feƴƴita c'est pas bon hande reconnaissent enen ko yimɓe wonɓe faible sina ɗum leaderɓe men boy nangama ɗo hande yimɓe ɓe ngala suwa ko ma ɓe wona e ko Doumbouya wi comme ma o wara ɓe so yi laɓe min ni on 15 kugar fo reconnaissent 15 kugar rabɓe mi holla onde ɗo on aɓi ɗum laɓe kono on aɓiri ɗum naafi baali naafi kulle naafi beyi ko fimen inni laɓe no jooɗi ay ko watta kon ɗo fo hiɓe andi hiɓe andi ko watta kon ɗo fo hiɓe andi donc armée Guinée on ɓe wona prêt regardez ça o yi ndare hande Aliou Ba ndare ka ɓe waɗi mo regardez ɓe no prépari fi sokugol kala leader jo hande son abe mi holla on ko ɓe waɗi kolla ɓe je vais vous montrer ça vous allez voir taw no yurmi ma jama on anda hunde wotere enen ɗo en ma reconnaissance ɗen woni faible na non yawagol jama on ma néglige gollon ma ronkude jonnugol on ko wiyete comme force mais enen en wona prêt dartagol Mamadi Doumbouya ndare regardez dara ne ɗo hoore mon hino ko ɓe naɓi kolla ɓe regardez hino on yi regardez ça ɓe naɓira ɗum fus naafi baali naafi beyi sina nangugol yimɓe wara yimɓe mo yimata goɗɗo hulu mayde mon frère opposition Guinée on ɓe ala mbuuɗi siɗa mari mbuuɗi a yoɓɓay kono opposition Guinée on ala moyen ɗaɓɓowo laamu wodarto Doumbouya en a heɓay ko wiyete ko lobbying heɓa mbuuɗi jonna jama on ɓe golla c'est très important parce que la Guinée ɗo hande kadi ko mbuuɗi lamminta ma ara ittana yimɓe ɓen andeji maɓɓe ɗin hande kadi ko ɗum waɗi si minu noon mi faala yo mandi to konngudi an ɗin parce que wana konngudi ha hottaɗi ko andaɗi mi wi si feƴƴi e selludale en wata jokkude leader jo woɓɓe ɓe yinno ɗum ko fenade ka hande yino Aliou Ba simo marno mbuuɗi hara Aliou Ba no marno mbuuɗi walla o waltano ka prison to waltano to parce que ɗon andi sabu no woni ko gollata minen ɓeɗen andi ɗo hooreɓe buy sa jonni ɓe mbuuɗi ɓe waɗay ko falɗa kon par ce que kamɓe ko mbuuɗi ɓe faala wana gikke ɓe joggi hande avocat ɓe Aliou Ba ko yoɓete piiji buyno ton ɗen tuwa mo jonde ko inte comme bras de force kono en watta hande ɗen duwa assistude Aliou Ba ɗen duwa mo wallitade jamono duwa mo udditade cagnotte
kala marɗo feere waɗa. C'est le moment de les soutenir. Ousmane Sonko fewndino ɗo kono Sénégal fo ala mo wallina nano mo 100 francs 200 500 1000 francs. C'est wallindire na en pousse jama on haɓe nata e problème enen lutte wiyen nous sommes victoire. Non, jamais. C'est pas comme ça passe. Ande son yibe innayin 31 décembre kala leader de wondo kayasi c'est fini. Oui, kogonga femme Eric Aliouba c'est l'écouter. Aliouba wola tako c'est nous d'aller wola c'est écouter, voilà le message est là. C'est bel et bien écouter. Mais wondo kabao bafal mon frère hala sokado donc c'est quelque chose de rien ça. Mon frère Aliouba ka woni do ngande hay so nyama ko yolando hay so yara ko yolando kala c'est-à-dire une fois que goddo naba makaso a woni ka bawo bafal andu wango ngande kadi hala makam wanako gasata ti tawnu nu wombe bawa Aliouba be e te for Aliouba feƴƴatano ɗon donc ka woli ngol kongol ɗon o feƴƴatano ɗon. Il fallait pas passer là-bas. Oy ni on waye waɗu courage ka wayen courage o ɓuremmo kono est ce que enen den courage na non hulu gongol de c'est à dire ko waru hoore nden hulu ɗen dumbuya waray de non mi wata hawtude kañot aynam feno je peux pas fami enfin waru hoore on ɗum ɗon c'est clair no ɗuuɗi dumbuya o waray ko ɗum o hulira hen na de goɗɗum go dumbuya en huliramo hay fussina ko warta ko andi o moy si tawno ko gaz lacrymogène tum kono kanko dumbuya taw imo asimi o wi na mi woli de ko kanko wi dumbuya wi men waɗay sal bulo kako min haali ɗum kanko wi meren men waɗay sal bulo o wi kadi men tremblata fami o wi jungo an tremblata mi hulata no mi waɗanta hande kadi goɗɗo kañot on andi fi yonnu onon si goɗɗo udditi ɗo kañot ko non tigi daroto yawn tigi ñami mbuɗɗin min en lannidino ɗon min ay na ɗum wurninmi na ɗum ñammin tanmi min ta goto halfinan ko kafa hay goto ta halfinan ko kafa mo kala e wakkilano hoore mo mi wi no duwa mi yaali mi waɗay de guine kala ko gerɗa ma kala ko waɗɗa mi andi tantama de mi udditiɗo kañottuji hay on suma mi watti dolokke laaɓuɗo mami mi woni ka laaɓi mami ƴawi e oto wiyay ko mbuɗi on tigi ɗin mi ñaami min en feƴƴino ɗon few min na ɗon fewdude ɗen iɗen andidiri en neɓi diɗo vrai min miɗo andi on iɗon andila andi ɓe wi ala mo ala haaju ala kadi ala ko ala tan ala kadi ko ala moment min hande kadi mbuɗu kafu guine mi falaka mi wallata goɗɗo fino hendora par ce que onon tigi arata yiya ila mange woɓɓe yalta fena e hoorema inna no jonnuma ko jonnama ɓe wi noon mi naati mi memali ko mi natali ɓuuri min en gayni dino ɗon mbuɗi si miɗo mari mi jayka goɗɗo wallete si miɗo mari mi wallay mi feƴƴa ɓuyno daylan ɗo ina mi paykun saare meɗen nawni jungo amen no ɓuuti no natiri ni minna mi watta par ce que guinejo no metti gerande iɗe reeni wonɓe wallude ɓen ko honno ɓe woni yarude on faami iɗe reeni ɗum na fiyen sutaki ko ɗum mi wallinino gere kañottu neeɓi mi tagoto hukkane ɗum haɗa allah la wattade basen jiyan ɗum haɗa allah rulude auto ngan ɗum haɗa allah miɗo ka climatiseur ngan ko ɗum minni kala men min ɗo probléme tan naadu inde an nder ton de min tagoto naadu inde an e probléme ji mum ɗum c'est terminé kala gerɗo ha heɓi probléme yo géru kamɓe ɓe mardi probléme ɓe min haaju an alayi ɗum haaju an alayi ɗum hande haaju an alayi ɗum janggo haaju an alayi ɗum faɗɗi janggo kala yawɗo memminani hoore mum haala ma ñoña min ta wattu inde a nder ton hay wattuɗa mi darta min mi yahay buyno wola fiya mi yiya vidéo ji ɗi mi jabotako c'est pas mon problème parce que min mi dépasse ɗum na ɗon mi fewndi mi waɗirta hunde fi goɗɗo no faala si fini yaltuɓe wiyamɓe fof dans l'année 2024 ɓe nattata dans l'année 2025 ɓiɗa yiwde buy dogunoɓe nan no faala artude ɓe ala porte d' entrée hay bafal ngal ari uddota ko ha ɓaaro ɓe taway ngal woñi kali par ce que jama on ɓe anditantama tanke haaju maɓɓe yanali e ma
yiya do yimbe no wola mara be duano kam hay wolude yiya yimbe no wola na mado ben no andi si nasa budum haaju mo wata wonde hara kadi konko heboto do wana fi mai na ko nyama na ko wada ereduma hara be monani ma fala do yo tampo mene nami ne ngaddi tampere mi nami ngaddi tampere nami moƴƴini kaso kala yurmaɗo aliouba no andi 16 makko no wawi collectude naɓa ton komi wi mo handi e wallitede min komi wawi wallitade aliouba ko jonnugol de source claire min na on ko ni ɓe fewdiniri mo so tawi ɗum ɗo yonanali on haray daare goɗɗum goo mi hande kadi goto nattalen e haale wi fenade miɗo andi on moƴƴa miɗo andi on kelɗa on fene miɗo andi on waddidira vous êtes lâche hey min yiɗen gaynidi ha ɓaari onon e min hiɗen gaynidi ha ɓaari mi haala ni on l'année 2025 là vous allez lire l'air hein min goto ukkatalan e fenade min en gaynidino ay mi dari mi tawi mo yurmini on o yurmina hoore mum mi dari mi tawi on fuufiray ni goɗɗo fenade waddidiron min en gaynino min courage c'est-à-dire mi ɓuttinino depuis mi yalti e ɗum mi ala wolde nde ay goto goy mo kala no andi hoore mum min ta goto arɗo min komi acteur jo wolowo fi politique min ko ɗum woni concerné la ko lutti kon min ta goto ɓagan hay hunde par ce que jaman sa moƴƴike maɓɓe mi newi nande no wiye pular woko mo ñawduɗa hayare mum wo murtinta ɓengu ma da ñama noon ka patron ma ñamata ɗon kono sa inni a soofay ka patron ma sofata ɗon ti va lire l'air famine haray parti maɓɓe on no mari ko wiyete kon peut être cédel de finance kala faalaɗo yaade wallito aliouba no wayna ɓuuri ton ta goto addu mbuuɗi andi accela noddugol s'il vous plaît ta goto addu mbuuɗi han ta goto contact tan fi ɗum par ce que on andi e guine en welana ɓudude wallahi en welana ɓudude ɓew ferti pullo fuuta voilà c'est clair ɗum kadi o laaɓan kala wonɗo jentade ɗon andi mi haalni on hande kadi en waɗanta jama on ko tawata wona ko yadata e programme ji meɗen ɗi faami kala innuɗo immoto wallito pullo a tampay ha nguleɗa ko ɗum sowde wo dumbuya ukkay yite men no o maccuɗo no feeti ndaare o no duufa en ndaare o no wuuga en ena ɗo wi ɗon feeti ɗo wi ɗon hawji tawa e dumbuya no hawji ɓuuri on kanko ko hittin dumbuya ko a waɗa e mamaya ala awa no gerdede Allah faw en jam fawa musidal men jam yo Allah dando en probléme Mamadi dumbuya o Mamadi miɗo andi ɗa ndarde lanɗo ni komi woni jalde ɗo fof ko boneji ma anniyeji ma hulɓiniɗi ɗi wonɗa wadde peuple guiné on Mamadi meɗen mapodi e ma ha maapi par ce que an a hulata haala dans ce cas Conakry 31 décembre concert Azaya on fi Simandou artiste on fo ralliyoto woni hey artiste boy ralliyoto woni goy ɓe ala suwa hey oyi regardez artiste boy no tappanani no wiya ayimanayi goy Simandou sa wona e nde saare ɗo joni noon artiste on dogi yaari France yaari to gasata Amara Camara wi on yimanayi Simandou ɗo o yimanayi Simandou o yeyay ɗo artiste buyno yimana Dumbuya hara na faale maɓɓe haray ɓe menace a ley haray ɓe maapi ha ɓe faalaka wadde kono comment ɓe waɗa si ɓe waɗali il faut lire l'air c'est-à-dire artiɓe buyno dama ɗo jaɓali hay notagol CNRD nodda ɓe wiya hokkora ɓe mbuɗi ɓe ɓe yahata CNRD nodda ɓe ka ministre la culture ɓe ɓe yahata ɓe fode sako e maaro e bidon o e nebbam ɓe ɓe yahata kono joni ko hore ɓen ka CNRD tigi woni on posude ɓe on waɗa hunde kaari forcé ndar mi tawa no satti ndar tawa no yurmi ɓe ala suwa Ahmed Dasa takkike ha kono hande ko ma yarani kadi regardez oɗo kadi ɓe falama mo jiiɓude c'est-à-dire hara ala choix tu n'as pas le choix fami oyi woɗo Conakry ville de l'ambiance oyi
ko amara camara be wadi pare. Regardez vous-même. C'est-à-dire, ça fait pitié, tu peux même pas imaginer. Oui. Be ala suwa azaya yore mun no mapi. Azaya Salif Keita. Arabe mapi ya kono ils n'ont pas le choix. C'est-à-dire, be rewi rewete de fop. Kono ils n'ont pas le choix. Ils n'ont pas le choix. Katike ha kono gasata si be wadali be buina be. Wadali be jiba be programme. Famine. Voilà. Wadali be huwa be kokani be bonna be elang. Hara be ala choix be doga ha. Dare mazali uba, regardez ça. Il y a dans Medundo, si Camille. Tapote banda iden en direct. Bon, retenez-vous que notre pays ari hande kadi ko force sa wona ka lady la Guinée comment wi a Mamadi Doumbouya. Wala afisi mandu. Sadi haisi tai aniyaki wadgo. Haisi tai afalaka. Comment wala fido. Aliuba depuis il projet simandon ko fenande dum wawali wala nade jiba jagite wi o yawi ke Aliuba wi projet simandon c'est un faux projet depuis o woli dum no beni no o do kala ko kata walo to ka maison centrale min ne on artiste buyi manay do Doumbouya buyi man on andi fi on dum be ala soa na c'est-à-dire be étiquette han kono soa ala andi go no wadira hunde tawata ko fiyonti ala no wada wo ala no wade no jabe aybe no wade boyno do no wadde kono ko fi fere ala be falaka wadde e falaka on fami donc enen hani na 21e siècle won enterte no wadde not wonbe noddude fala be intervenu de puy jonnembe kongol seeda aren konno be fala wolude hakkundeji men famine parce que jamano do alanditede ko on be bonni ala yimbe ben no fala wolde min no mi fu yala ko mi wala do hay got sina ko ni ko wadde ala très bien man no fala wolde fi Aliuba allo oui transition no dila mi da gor ko ara da wola hala kanno dati je n'aime pas ça min sagan sa wola tu parles ko en non. No, gara mi wirma tum peda gara wakila komba ma nga fami sa bikrango to won les. Hondo? Dio mi. Ko salmi ngoma tum wiyama fami ka komba mon da modu ko komba nobul woni modu re wata yiltor bawo. Grando na mi woni yiltor de bawo ko jama o yiltori bawo ngana na Aliuba na ba maison centrale. So binani Aliuba la ba maison centrale ko kala won tigi andi rek ko nga be andi pour le foota de wonde na fi yagale jasere pawlo. Jona an kondo yiru da dun don Aliuba ya maison centrale mingo miskino alla do kan kadi afala mi am taw ya moto. No wata ya wonda wata. Min kondo mi wonirta do. No wonda rek. Dandi labi jelube wopude lando buin golla. Si Allah jabi Allah ko mawda Allah. Oh we Allah ala e politique wali ndun ngara wondre ne gonga kan anko mi wakilo amma ya ne. No amma ya ta ko no comme no wirda no ra afame ka piji din andi kon problem ko mawbe men be woni mawbe na fi be mawbe nyamo be ngay na aliji afame ka. Parce que si tawi no hande si tawi no ko rew lawol hande wala sifa Aliuba en si nangama e nyon mawbe ben hande be duwano ka walade be duwano ko dana de tanke ona live parce que be andani hore mabbe ko fenande woni ko ben ati milando ma anga yano ko alaji alsani dala ba hersina kon ka parler du peuple ne me be wala kambe hesna ko kambe hesin hore mabbe parce que be jabali yadde jama ko fala ko wala wasu kambe hesina wala be hesina ka ko kambe hesin hore mabbe ala problème ala me weltani ke on ala ko den fi modum ko kambe woni ko hesin hora parce que si be jabuno ko population mabbe o yimbe mabbe halani be ko ben fara ko parce que c'est to hande on e jeunesse hanki on woni different e wadi veki piji dan nanda hore ma kambe be yino ko fekkuno fewndo Sekou Touré walla ko way non din piji fof on fewndo internet ala réseaux sociaux ala
kono hande ka wonɗen ɗo jama on fini adna on ko nouvelle koye new generation yimɓe woni yimɓe ɓen no finino réseaux sociaux no yahude so si ɓe tawi ɓe jaɓino ko sukaɓe haalni ɓe ko ɓe jaɓi ko ɓiɓɓe maɓɓe yiɗi ko mais ɓe hesintanoke sa yi ɓe hesinama kamɓe hesini hoore maɓɓe ɓe respectali hoore maɓɓe ko ɗum waɗi andin mawɗo si a yi ɗum mawɗo yawama o mawɗo yawi hoore mum ay teddungal wona fol teddungal ko an jonta hoore ma teddungal yimɓe ɓen jonnama noon on tuma teddungal joni komi falama landade ɗo landal goto ara yimɓe ɓen no ɗuuɗi an hande ayi ko janngol le 31 décembre opposition guinéen wiwno Mamadi Doumbouya feƴƴinta ɗum hande noon e yi ɗum ɗon nakko woni laatade hande ko solution hombo an marɗa ka hakkillo e ma fanɗu koy no Mamadi Doumbouya iwrata ka laamu kono hakkille maɗen jonni o yahay ka o yahata min solution on ko yiwmi ɗo ko kala si tawi ɓe mari décision ferme hara joma mbuɗi no mari décision ferme o enna hen ɗo pinka sodami so pinka mi ataki janggo hande jemma Doumbouya andu jang al 31 o yeehi kono sina ɗum haray ko haala ko joué ko haala indiyanno ko jougol film awa merci beaucoup depuis Allemagne mon correspondant ok merci tajarama merci min ko ati kon tawmi miɗo yiɗi gorko hara sa noddi tu parle comme un homme n'est-ce pas kono mimi ya gorko wolira o jiwo mimi yiɗa ɗum min gorko sa inni allo ko yimɓe ɓe gandu ko allo woni feƴƴude ka téléphone si yimɓe ɓe inni allo ka téléphone hara ɓe andi ko gorko woni wolde wona jiwo ma j'aime ça ojo konno way allo jarama hono way tay ko sa ɗoytu téléphone on takko ma fiyen nantodir ɓiɗɗo gorko o wiɗanini o danande meɗen nandema min wano ko koyɗa Aliou Ba waɗatni joni ɗo wano kayot ni koye ɓe dande waɗa kayot si yara ɓe wallini mbuuɗi honnum tigui ɓe yaltintamo mawɗo par ce que on ko woni haalde fiɗo laam maɓɓe ɓe immoɗo ka laam maɓɓe ɓe yaltintamo si yara ko honnum tigui yoɓude a faami ko ɗum on ɗum famode ɓe wonɗa haaldeɗa ko Mamadi Doumbouya woni gollande oto maɓɓe susta haalde ɗo gonga par ce que haalde ɗo gonga o Mamadi Doumbouya sokka ko wuli e makko suudu sellum no naɗoɓe ni ɓe alaɗo ko ɓe ñawira ɓaɓeni ko fenade kono naɓeni justice ala ko haala e mum a muɗi ko wallinde ko ƴettugo jonna loyade makko ɓa kanko o ñette ɗo ñaama lutta kusa ñande ɓoɗi plaisir o ɗaccitan ko yoɓeten ɗo mbuuɗi yimɓe watta ɗo dolle muɗum no kadi ɓeyɗa loyajo makko on gouvernement o ɓe ñaama par ce que woni jo nanga ɗo ko enen ne mbaɗi mbuɗi ko ƴette jonni hayɓe to ñooti Aliou Ba ko droit makko on o haali Aliou Ba wara ko droit yaade justice ɗini hara ko vrai justice wona haalede Mamadi Doumbouya ko jalo wari o ɗum ajo mo kindi ana kanko wari mo o yalmo annon fo yalmo pooɗa fuɗo on ok as ko fi justice wona haalede hara ko fi justice wona haalede Mamadi Doumbouya taw kon do a taw yaade justice taw numéro 1 Aliou Ba wara gonto ko suwa makko ko guinéen mo droit yartugol haala kankadi avis makko on fi candidat par ce que ɗum ɗon ko droit makko o wara gonto asɗenalde fi justice laggine ɓen na justice ɓeni wadde a faami tawa goɗɗo ha justice innugol on waɗa e mbuuɗi ndi liɓon jonombo ɓe ƴetta on ɓe ñamaɗi ɓe ñama mbuuɗi ɓe jooɗo ɓe jogtoma ha ñande ɓe poɗi ɓe plaisir wara ko Mamadi Fala organise ɗo ko feƴƴi seeɗa après ɓe accitoyamo ɓe ñama mbuuɗi ɗum koko mbuuɗi wallinte ɗum ko bonnere mbuuɗi tout par ce que o maccuɗo avocat jo ɗo fenowo ɓe koko ɗayde justice hay portoɓe yiwaɓe leyɗo portoɗo no yaa jooɗo ɗo no jetto penale waɗi ene fof annon fof suki gonga kanko waali Mamadi Doumbouya o tigi ko on duwa yaade justice numéro yimɓe ɓe walla ɓe ñande coup de temps par ce que ɗum ɗo duwaka a faami plus kadi fure mo wari on kindi as ko haalugol fi justice hari ɓe fuɗɗoɗo ɗum no ɓe sana innugol o Aliou Ba piyu gotu woni waddi guine ɗo commerçant ɓe suwaɓe soka jaman fof jooɗo ka suuɗo a heege e pawarde jamahu sileni jirkitto that's the only thing they are supposed to do only thing fop noon ko lutti ko fop semence no faala seret min ɗo mi yamira goto yowɗo ɓe waramo a faami to goto yowɓe waramo d'accord ko naafi yerawol woni hakkude men joni woni ɓe ken ha en tigi en confirmé noon sila anne décision ko faalaɗen quoi merci beaucoup Ojo a jarama ok merci bon continuez à nous rejoindre plus 221 78 142 62 28 haray buyno widata sukaɓe yaltu warede mon kala e wono kam on hana figi sintira voilà, il y a beaucoup de personnes qui veulent intervenir, qui veulent donner l'avis de l'autre programme. Continuez à nous rejoindre au plus 221 78 142 62 28. Kala fala d'intervenir. Allô, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa alaikum salam. To ne hawa kan seeda fiyo jama wawon nande. Hande humpitiki Aliou Ba woni ko hewtina ka maison centrale depuis on nanga alkamisa kiki do non ko no yiru don dum. Ara no taw wona na jama on ngalaw. Bise jama min andi. Kanko tigi mo andi. Na kadi ko sege ko fuddi ko a fami. Haray min koko miiɗo no fof no anndi kon non Aliou Ba nangira fof no anndi kadi sike majjana kadi goɗɗo ko no hikkata ton e kadi no fof no suti kadi ni ko fewndi e leydi men ndin kon anani fof no suti ko fewndi e leydi men ndin kon e jagguji e piiji ɗi anndanda hoorema e hunnduko wawa wolde so tawi hannde fewndiki haa tawi goɗɗo nayo wolu ko musata ɗum goɗɗo nayo wolu ko mettata ɗum e nder leydi andi ara hulɓinike ono noon joni kon ɗum e solution maran ɗon en ay ɗum ɗo en wolifi ɗum ɗo hay ronki ɗum no ɗo solution on gonga ɓeya ɓennayi e soggowo ron kay mayge ɗo solution ɗo payi kon saare no metti fi metta fi wonno honno andi sa ɗaɓɓay solution hara hino woodi o moye ɓe ɗaɓɓita puisque goto pet gaynata goto pet asanta center anani ɗo ko si tawi fof no fotti fof no famodiri si goɗɗum wawa yaade mais si tawi hande duwaɓe wolde ɓe fof hikkinaɓe yeeso ɓe duwaɓe ɗumade ɓe fof goto an wolde hay solution metti ɗum asi ala problème on jarama yara e buyno kadi jonne kadi woɓɓe ellala ok ellala merci beaucoup continuez à nous rejoindre ici en direct au 78 142 62 28 plus 221 78 142 62 28 haray no andirɗon noon buyno ga no faala yewtude koni ko feƴƴude ka leydi Laguiné kala noddowo kadi ko yontigi ɗannin téléphone on si en haɗi ƴettugol mo allo ɗuytu téléphone on takko ma si tawi ɗa faala konngol ma feƴƴaɗa alhamdulillah an goyi ɗa e jaam ko petit ma wari diri ça fait longtemps petit unga ngonku non ko min petit ma ko noddirano da tati gonnoɗo ko wonnode ñartali tati way non mi ala petit ungine kun tati petit ungu mi mari inte kun tati ko mi faala feƴƴinde ɗon o way no laaɓodiren taw laaɓodiren na enu ka petit un arna petit un min petit un ko mi mari inete kun tati ko yeeyowo ka magasin ngam risis angle 13 angle 11 nayo arɗo de min pijiɗin to mi jaɓata nayo ngar toñomi ɗo yon kon abba mi noddite nayo joɗɗaɗo e gowum ma kuya kon petit umma fata yarde noon broda marsirtano kasirtano fe eyo Allah noddutudema ok laaɓodire allo en laaɓodira go abbe mi e paykonko men laaɓodira koma mi andita paykonko hande kadi kala ara ɗo ni kom petit o eyo crédit yala petit crédit ji ɗi lanni y a plus de crédit dans mon téléphone allô oui alhamdulillah ok Parisare oui ko musidɗo ma o musidɗo an on allô oui Paykun Sare oui wallahi yettude Allah welde alhamdulillah aɗa humpitiki Aliou Ba nangama na ɓama ka maison centrale on kono yiruɗon no ɗo na na ko betti en goa awa na ko bettuma ne anda abbino ɗum ɗon na ko betti en fof ko wowi kala opposite e programme Laguiné o ina andi rek kono wata jonno an konno yiwɗa solution ɗum ɗo solution o min ko fi comme d'habitude rek
fi ngebu ko falle mo ko fo ke darto de Okay. ere ko hore ko darto de dum gat nanda e ngala dole darto ragol armement no na c'est pas logique mais ko wadede ko fo ke wadere yimbe ngimo wada manifestation yo mo inni wonde mata manifestation wade e bay ko be fala ko Jono manifestation wada do be wara yimbe be ankon no yirda dun yimbe ko ngo do way akono antigeju kam kan da fala maite ni ay da fala maite ko fudori ba ngodu bene wonbe halde fimu min ko mi wita goto maide mimi wala ta goto aw maya yimbe be yalta maya anko do ni suwa mao ko yimbe be yaltu ware no ko suwa mao nonde inu ko yimbe be yaltu be maya ko do wonda wolde do na suwa no bes jono gonu falla ko il faut que darto de ono darto tenga ande ay mo finkari no darto mo ayre mi yani do ando jono kono falla yimbe be yaltu dartora o propos kon se manifeste comme d'habitude comme habitude nya do tu goddo yalti do be wadi do 56 personnes nyallal gotal anga yido waddu Senegal do joni an gonu wira woni ko kala ko yo jodo kam hange sojabe tuma lagine fo woni ensemble fo yalte ayna goto lama ko woni solution ma min ta goto yaltu ma merci grand onon joddon ka ciudi no de yimbe be yaltu allo oui allo assalamu alaikum pay gonsar alaykum salam wa rahmatullah ok aray message mo mari ko fejjena on do aray en fait solution mo mi yi on do waaw marsude do ni en fait manifestation la ginaw on no wela ta fi quoi parce que parti ji di fo mudum jabata yaltu gol ko du coup mi solution mo mi do ni quand même aray ko jasko do ni fudori Sénégal en fait partout ko ambassade de Jidin quoi ambassade de Jidin quand même mi be wawi parce que en fait gouvernement dumbu yango wata fonction débat ambassade de Jidin mais enen kadi joni c'est occupé ke dun non joni no andi do problème on grand min mi alante do ko fejje hore am andi taw atoda wadde manifestation leydi ndi wonda ko malanduda ko inte con autorisation de manifestation ka na violence halda ko hagi andi kadi yimbe be nayo woltunge hore mijo do ya andi verbalement e leydi ndi won don din awata yade nanga goddo ni tun en yido sama kala ngibe woni wadde do wi gol yo goddo yawkina pa goddo Europe to no way gasude andi kadi andi grand si den yewtude na e yewtiri yimbe be anda ko fewndi hande sa ay manifeste do devant l'ambassade ko ma dabba kaydiri au niveau de la préfecture et la mairie ben on jonna ma med e yamama manifesta gol itti do ha do ka ne kanano si tay de andi na en artu wiye yimbe be hunde wada e hunde mena me no di manifestation au niveau de l'ambassade de la Guinée balde tati mena me ande on me yaltiri on problème ibe be ngabandone te be jokka aju mabbe afamine donc hande kala ko wowleten do ko yen andu nden hunde no wawi wonde impiji di mijoto den no di wawi wonde wo ka leydi men lagine har da andi suudu ministre jo ma da andi suudu préfet jo ma sous préfet jo kon sitayi ka leydi jananiri e jabatara bonna ka mabbe si be nangi ma verbalement be nangete be na mabbe nyaawa kana no woniri no milandi tu ko no woniri kana no woniri no ko no woniri ko nandi do ni wono o SNDC do ni ara no wodi tigi ci pube fi manifestation ji do elanda de quand même autorisation de manifestation do ni si taw autorisation do ni ambassade ngala gollude do ni en fait ça ko fa do ni no dumanda do ni yeso ambassade jidi misiki ko dum non ko ambe kameden to godo wata dum wano France do e yawno be manifester devant l'ambassade na gaz lacrymogène be sendira don no ko si adu no fomu dum ko si tay belanda autorisation ma be ari dum be wadi désordre yo non goto ayatala no da autorisation fi pigol goddo be jonne ka ayata do ambassade lando da autorisation fi be jonne kadi ya zone ambassade don c'est impossible. Il faut qu'on se dise andi kay na yimbe wadobe na yimbe warobe yimbe c'est-à-dire comment rap ma ande kon woni normal kon woni wona normal na argol tu na yimbe be yayi wado ngunde kari ara de ngandi wata yarde no hunde ne fono mari principe gino yarata mama di dumbuya kala wondo mone makko fala do mo ittude ko kona kiri do wata wonde no ali ba woni wadirde ni yimbe be wallitomo si du wopi
ko woni ɗum ɗo wona ɗum no metti fi quoi par ce que wono aliou bano yaari ɗo ni ɓe nangimo ɗo ni quoi hay goto ala yaltude hay goto d'ailleurs sina onon blogueur wonɗi wonɓe ka yaltini ala ɗum ana goto en fait ɓe wonɓe ka leydi to ni fo ino sonji kam même mino huuli kam kono grand won andi kadi andi ɗo kay nanen toñu yimɓe ɓen goy hande a yiɗe otoje naɓaɗe labbe nde mayde enen ɗo fof ɗen wuuri kono mayde nden hiɗen hulinde moƴƴa Mamadi Doumbouya enen fof ɗen andi ko waro e wonɓe ɓaawo makko ɓen o accali e wonɓe takko makko ɓen na mo yiri ni o accata Mamadi Doumbouya en heɓɓinogo waɗigol manifestation ji on sayi ɗon hay gardijo makko go yaltuno kosa no waɗi dolo kun dane mum en andi on sayi ɗon ko jeloɓe wari ka piji ɗin na yimɓe ɓen kañum kay koye grand piji ɗi welafi de piji ɗi welafi welafi ɗo ko moƴƴani opposant ɓe ɓen si ɓe tawi gasata mi yeki il se rallie ɓe yaha ɓe waɗa dialogue jama on bete ɓurtina berɗum noon par ce que so tawi ɓe wata mo yitude mi yeke opposant ɓe ɓe yaha rallie o waɗida e makko dialogue peuple on bete hisa hara wonata golletaki yimɓe ɓe ngala e jam ko ɗon to woni solution o ɓe yaha ɓeyna joni Mamadi Doumbouya ko onɗum faalaɗa so yo waɗa e duuɓi joyi ɓeyna ɓe jaɓi yo jama on ɓurtin wonɓe ɓe exilé foppo arta on noon tu woni c'est la meilleure solution ko ɓeyta ko ala dialogue ɓe yaha ɓeyna joni Doumbouya wono koynuɗa ko si piiji gono to heɓɓindaɓe quand même so tawi ala dole ɗo ni ko affronte a dole ɗo ni wata ƴettude quoi innugon ɗo ni grand ɓeɗo sa inni a waɗa e manifestation place publique dari no ɓe nangiri Aliou Ba mais imagine Aliou Ba il est déterminé c'est un jeune imo wakkili min hando goto mimi watano hoolade Aliou Ba nangete ɗo jam walo tallo ɗo ko moƴƴani en fiye en hisu dande ko yawgolina Doumbouya joni ko men faala waɗen ko wiyete kon dialogue fino jama on hisira ara goto waraka so ine waɗa e duuɓi joyi te gandi o faalaka waɗe ɗum négocier ha tuma wonɗen pré o hara ɗe gandi fo ɗe woni pré wiyen joni Doumbouya men faalaka ya laamu ɗo si ɗum woppi kala dartiɗo mo o ware o nanga ɓe ya o soka o raɗo woɓɓe goo ça ne sert à rien parce que waɗi ɗum ɗo e nder duuɓi tati ko lutti ɗo ko fop ko yoso opposant ɓe ɓen jaɓu yawgol inna bon min accepti table de dialogue kanko kadi o source jiɗi o waɗɗi fo o itta famodire hoore ɗum noon par ce que CEDEAO o wallata en union africain wallata en hay manifeste ɗe raɗiɗen ɗo ambassadeur ɓe ça ne sert à rien crime on ɓeyda e ɓurtagol ɓurtay kadi woni par ce que min mi wata joɗade ka jananiri min na wonɗo ka leydi o yaltu piira aray ça c'est impossible c'est impossible pata gasude ko ɗumanniɗa bon ko ɗo joni ko yimɓe ɓe wattu ila ɗo ni quand même dara no ɓurtinira hande kadi quoi par ce que ɗo soñja seeɗa ɗo ni en fait si tawi yimɓe ɓe soñotono nde wotere ɗo ni lanna ɗumannotono quoi mais tawi ko seeɗaɓe woni soñjade yoɓe yeggitu quand même hande kadi yimɓe ɓen nde ɓuuri o jokka ko woni nde ɓuuri yade non grand si tawno ko crise raɗoto o ɗo ka dépôt carburant o sumi o yahayno si tawno ko waru hoore raɗoto o mi haalane ko yimɓe may ko zer kore o yahayno ɗo ko ɓuri ko moƴƴude fop ko waddugol e makko dialogue ndaara no ɓuttinira ha ɗaɓɓa feere si en heɓi feere anticipen si ɗum woppi jooɗo heɗoɗa ko feƴƴata kon ɓe beebinayi en ha yalta fus rien fus yaltata par ce que na ko wolete kon gasata piiji ɗi fof no mari principe ji no mari laawi ɗon aray ko ɗum on jarama mi weltike moƴagiran ari ko jaɓuɗa oti interveni ka pasement no ɗum ala probléme ɗo en waɗa fiyo yimɓe ɓe yewtumo kala adda aviji mum ɗin par ce que min tun wana hunde wonde grave ko on jarama albarka merci beaucoup grand merci min komi yii ɗo min komi yii ko ɓuri ko moƴƴande ay naafi en waɗay ɗo gere mo meeɗa wadde koye manifestation o dérangeata Doumbouya fus par ce que andi ko habboraɗo moƴƴere watta ko moƴƴi ɗo opposition on ko duwa wadde avant que ça soit trop tard yoɓe waɗi ko wiyete kon dialogue national ɓe approuva ɓeyna joni nantodiren e hoore ko Doumbouya faala kon fi hon ɗum fi sobugol peuple on ɗum noon tout par exemple même leydi ɗo inugol Sénégal ɗa waɗa ɗo manifestation ya bonna ambassade sa bonni ambassade hottere ɓe ɓen les membres d'organisateur ɓe waɗa ɓe poursuite judiciaire min miɗo andi ko mottodirte ɗo wano pariɗa dare wiye Mamadi Doumbouya c'est un criminel Mamadi Doumbouya il va faire ça ɗum fof ko fena hande ça ne sert à rien absolument hay fus yarata yeeso par ce que fi on ɗum
C'est pour vous dire que moi je vous parle à la connaissance de cause. Fala dono yalti na wada gere. Ndara mi nari goy ta goto yahu. Yime be sino oli yo be yalti. C'est ça seulement que moi je veux dire. Yo be yalto. Allô? Alhamdulillah. Masude gol yat seda. Alhamdulillah angoy. Alhamdulillah. Inde gra mi noddirama fusina da wela lan tungo ay ka mi darete do nyande billahi. Ko wela ta mi o grand fe ni ko fi la gine buri e mapinde anko no yiruda ko adi uba nanga ko anko no marda solution fi dum do accu. Amin do ko mi do menen do lil do jango be ni do yebe yoka république bozan devant la préfecture même manifesto. Ouais. Okay. Ono ko no yiruda dum do. Gara min ko mi ko ni feɓɓide kon kamɓe kalkaleji men ɗo ko haallo ko nangugol mo soko yam jono si ɓe waɗi terrain tantante ɓe famodiri e laamiɓe ɓen engrais ko no yirɗa ɗum ɗo ɗo ko wiiɗa ko koye négocie yen ƴewtide nge dumbuya o haala men ko faala ko wontide nge ɓaawo makko ha ñande heɓuɗen feere o maɗum ande Aliou mais ndaari Aliou Ba hande kombo innayno Aliou Ba nangete janwalo tallo o naɓe ka haute commandement de la gendarmerie sabale ko toñaɗo enen en accidi Aliou Ba e probléme o koɗo woni pusgol goɗɗo awnata e tan a tertomo foninke menge hande goɗɗo anda imo wuuri imo maayi est ce que fino manifesté no adde foninke menge yiye ma billo ba min ko minata jama on lorsque tu as andi tu es dans un échec faut anticiper avant que ça soit trop tard hande ɓe waɗi parti ji politique ɗin ko wiyete kon n'est-ce pas sur observation ka kasi ɓe waɗi ɗi désoudre ko noon tigi wolta par ce que ay goto abbano ki Aliou Ba nangete min de grand joni mi décourage ay goto yo manifestation ji ɗin continue on attend la suite min komi mari komi wola ko komi yii kon min naali yo goɗɗo wadde wallata goɗɗo waɗu si tawno hande no famodira no selludale raɗete no leydi lagine ndi joni fi wowlama est ce que ɗum artiri selludale fi nama yo manifeste est ce que haɗi ɓe nanga Aliou Ba non min grand handi gon ɓullam mapinde taw o Aliou Ba ɗo yohotiɗon ɓe nangimo ɗon hay ngiru ngañaji joni no yimɓe ɓe noyna les gens se manifeste yawa yo jama manifesto en manifestata ko ɗo koye manifestaki tan Alpha Condé billahi wallahi joni accu ɗon hande kadi ko yaltinaɗo mo nawede ka maison centrale hay fusu waɗani hono waɗata ɓe andi kono ɓe waɗi hande sa ƴetti Bellevue ha nata kalu foy ɓe darni sarde combat neɗɗo si ala doole a wata darteɗo marɗo doole tumbuya jama o hokkimo tan o soodi arme o soodi pinka o elti yimɓe no fena ɗon e nawoɓe holori Allah haaju Allah e ɗum haaju Allah no e politique yimɓe ɓe jooɗo min ko minata yimɓe ɓen c'est des hari ɓe jooɗi ɓe nde selludale selludale non min tigi miɗo tawano ko inni yo min tigi miɗo yeeso maɗo miɗo tawano ko inni ko selludale ngarɗo kono depuis mi yaali Ba nangama min natawa ɓe artani ami toño min hande komi gerata ko darugol ko honno dardirtel ngol leñol men ɗum ko 1 terrain d'entente fiyo yimɓe ɓe hisu ɗum ko 2 3 mo kala wona ka leydi ara hula ndara no défendira valeur ji mum ɗin ha heɓa feere no laamora ko noon tun dandata en mais indugol ɗo yalte pire manifestade e manifeste to ha ronken fus kadi feƴƴata ɓuri ko feƴƴi kon dumbuya watta ko Alpha Condé waɗali Alpha Condé duuɓi 1 mo hoore men ɗo est ce que ɗum nafi goɗɗo ko jeelowo wari Alpha Condé ñawama jeelo Alpha Condé wari ko fandi Alpha Condé wari ɓuri 1000 fayɓe fulɓe kono hay goto yaltali woli fi ɗum ɗo hande ka fewndi ɗo ni sabu politique mawɗo pullo hay goto ala teddungal goɗɗo susta wolde sa woli ɓe naada yitema na 15 kugar ɓe naɓiɗa ɓe fewndo ni ko wari re yimɓe ɗum ɗo naafi kulle naafi dammi enen kon ɗum prépare ɗen contre ɓen ay fus enen koye jooɗotu inne en alaka assemble en alaka CNT heɗen ka primature nafa ala hay fusiri en c'est que important si tawi opposition on no faala ɓe négocier si ɓe négocier ali kamɓe perdi ko ɗum woni yiide ɗo gara ko hunde waɗen kan ma pilla par ce que min komi andiri 31 décembre on feƴƴata koko ɓende kon manifestation le 6 janvier ɗum kadi le 6 janvier hewtay fus watta grand rewa rewto no bonna ngari sa yi ɓe inni 6 janvier ko par ce que fuy ɓe prépara si ɓe prépare no goɗɗum feƴƴatano ñalande wotere Ousmane Sonko jogino ɗon konngol o wino Macky Sall ñalande wotere élection on feƴƴata feƴƴuno
Andi gram, andi Sénégal, Sonko e Macky Sall pire, no ari on tumati on tam no on yarno Sénégal. Ah, nyalande wot sibe ni no dongol lawol do rewata yimbe be nayo jabu koku gol tum fenande yi manifeste den dum am pesa CNRD be wari 300 personnes zere kore dum am pesi be goddum Mamadi Doumbouya ko njelo wari le 5 septembre ko ono andi ah depuis Mamadi Doumbouya lami ko elite be njelo o wari woni ka armée maka fond de force spéciale ko ono andi o wari do goddo kanka fi onno sunni photo makko jama ngese wallahi ne wiyen ko mi yino be na do manifestation le 6 janvier ko haldano no 31 décembre fetta be pousi be ni jon manifestation le 6 janvier bandi do fus ala 6 janvier hewti gara lutta yontere de ngabbi merci beaucoup. OK, merci, bonne soirée, merci beaucoup. Merci. Allô dani na telephone on nokkum akune fiya me wawo nande mami danni ni OK on jarama kono yirdon ko Aliou Ba nanga ko min ko mi bali wa nanga ko do ko ene wadi abela ne yewede andi ka sellu alfa ko nangu no sellu dale dum andi wadi sécurité kama population ke yaltude dum fetti suudu makko liba population ke ma sécurité do solution ko ko on wata der une semaine il enregistre to be enregistre ite mbudi be ngita sacrifice so be wada problème wada won be ka leydi me woni te be mbudi intérêt won be gadre leydi kala finance o ara enregistre yimbe be ara be déposit ngode kala ito ite kala ko mari yimbe be enregistre fi hondo mais famal ko nda ko yewtude enregistre fi hondo fi enregistre ko fer ko ngol ma be manifestation ara ko manifestation hondo ara ala ti Doumbouya ara ala jebo wano marbe be relation je lambe nguma goje bebe grand gonga e fenande gonno buramma gonga sellu dalen mo marno sabu hari Macky Sall no lami mo marno sabu hari Adama Barrow no lami mo marno sabu hari Buhari no lami mo marno sabu hari Umar Sissoko e mbalo no mari dole hadi on suma sellu dalen wada reaction hande ka tawata do Afrique do fo fayda ayi problème ji wondi do di lando kala no jokki hajumu hande Sénégal do de ngandi no do jodora ay son sutaki kon do reni kon feddude hande Gambie don suti Bissau don suti bebe yiwdon do hala Italie Mamadi Doumbouya goy mijo rêve Italie Doumbouya do odo ko watta ko foko ita sama kondo yini population ko monde wotere jonno grand ayi ko feddi kon zere kore be wali don 300 personnes goddo men minike woto men minake labe na yeso mado da sayali ayi ko feddi de ka réseaux sociaux na 15 ku garbe na biton andi ko ndebe be watta do nini wata ngarandude da ko wol jerbe kala ko compensation ne der territoire lagino ubina jamma goto territoire lagino woni compensation ubina do ter kono grand accimi landoma depo carburant on sumi do ka so be ko do ko goto sumi si depo ji fo journama joni kala ka woni der territoire lagino inama dande so be nangama jon si do waye wallude dum do ngara meden habbori on ko sukaɓe on ɓe ɗon suusi ombo suusi finance ude ɗum heɓoto so wallini joni mbuɗi goto ɓe itti buuɗe wallahi heɓoto few gara accimi landuma kombo wallinta mbuɗi fiyagol memmina gueɗe laamu ron kama nangude no ɓe ala andude ko enen duwata ande ɗane woni ɓe wallinde mbuɗi wono wonɗo woniraɗo ni ɓe dépose ka compte ma aranda andi on dépose no mbuɗi ka modi sori ko on dépose no mbuɗi ko modi sori ko jelle hettuɗo mi dépose an mbuɗi ka modi sori to min wajanga laytika ɓen yimɓe yimɓe dépose no ka grand gonga e fenande on no ɓuranma ɗumen ɗo waɗo réalité on kono waɗa e yiya nawi ko ɗuma mbuɗɗi ɗuɗoji waɗa e ɗi ɗum waɗama tere to essence o inama très jeɗen ara gollaji pewangol gonne ara gollata compétence jiɗi fof kala gonɗo ko nder territoire lagine fof sunne nebban jibbe goudron fof yana kara ko préfecture jeɗin kawli lamɓe maɓɓe woni yana ɓe après yana ko kan darme jiɗi won to fof sunna wallahi ɓe moto gasi joni Allah newno konto won ɗon men noddude ni ko Angola ne on jarama albarka mi weltanike o
Alors, dans le téléphone, on t'a comment, s'il te plaît? Ok. Pas de souci, mesdames et messieurs. Salam alaikum, Père Koussari. Il y a Alhamdulillah. Insiste, mais c'est très important. Il y a un certain fait comme il faut la rétablir par rapport à filles, filles qui ont des familles qui gagnent. Il y a une donc, Harry Koyogol kidnapper, il peut m'appeler, ou on a non venir. Harry, au fait, manifestation du stade, Abitamaga, famille qui gagne, and I'm going to be younger. Bit the hombre. Non, mais à qui Milando, ma grande, quand nous be ministre de Bonio, c'est des enfants innocents. Mais imaginez. Mais, angande. Non, mais imagine tout. Angande, c'est taille à Boni, Bitoma, Nangama. Est-ce que ça, c'est normal? En fait, regarde, non, mais non, di pigi, imagine tout ça, c'est grave. Parce que Ande, son nangi, Bala Samura, Yanangoy, Jajiramo, Walla Nediramo. Est-ce que ça, c'est normal? Mais, s'il te plaît, merci, c'est gentil. En fait, on a Yogol Nanga, on a mené comme window, mais Maradua Yogol Nanga got to Sas, got to fit the high Nangi, got to how Barmilo, Arianati or my problem. Maintenant, win objectif, ou Andugol Kalafamika Hodi, ya what a manifestation. Devant, kabe hodi don uka école jono si don wala ma en fait jama on foku bembe hodi ben foku duma na e honno ta saybe hala kabe yaal wu jamano darabe awa sab on sonja ko be sonji don ko no wala law kambe tigu no ta be honno modi mabbe ton bina modi on sonji jama on ton ko no wada men men bawa men maraka me wona dole mi joni te exemple goddo honno men par exemple ka village ame men marno goddo go harimo hiila mo no o piya no be mo de ba ko lu be wa ba ha ba yo hebi bidu kambe ka be rewi on finalement ko no tigi yirtini baba modi jama fo inni ya boni anke atti bonki maki ko ni o ya acciri donc la mango sengolo ko na nangu goddo de goddo men men marato do pigo goddo udu man goddo na ko men maddo ko yago manifesto grand mi fenanalima grand mi fenanalima sanzira rien donc ça d'ailleurs mi recadre ça ne changera rien fi programme Mamadi Doumbouya. Ok, gasi. Voilà, mais Andy, l'entente ma sans rien. Mais Andy, binyo ono bundo pedido. Et pour l'instant, qu'on stratégie do wada. Donc, mieux vaut, au lieu qu'il faut que nous croise de barra foucho wanaka, que stratégie ina di wadi, ni don't wadi, parce que on ne ça essayer de marsali. Ina gasata mais tant que ma essayal hunde le ronki masude adwaka inde de masata e kadi min ko hunde wote woni mi torto guinée min ko yotta nyala ko fi du ko wata yimbe be yalto lan tawto ma do fi honno parce que yimbe be yalti be warde en da al ko darto den bedo min nan no wodi façon di goddi go kadi annon ko honno mi torto ma andi ya hala don fi Doumbouya j'ai l'impression amana woni Doumbouya ka efu manu ko Doumbouya mais nami woni mamanu dadai we Doumbouya no mari dole munden Doumbouya oui Doumbouya n'a pas besoin de moi pour faire son sale boulot, hein. Minko ko woni ko wadde minko dumi woni wolde de. Johnny de kugarje nabade labe kombo nabide. Andi tang Alpha Condé lamino minanno alu benvut no maradio espace belandi mo don fi ono belandi mo don fi Alpha Condé woni on parle con wudo bonde mo mara hakkille ka atnalla to wadama ka Alpha Condé wada don o jonnama mbudi o jonnama ko Alpha Condé wada ko jonna ko fop o wada e wono ko Alpha Condé wonto o buri dun non aw ko honno holi dun non sa etti bontul ma jala menimo ko on ƴettata piiji soda fi yimɓe makko ɓen est-ce que ko ene lammini Doumbouya non on a ene lammini Doumbouya mais nan ko mais moi ce que je comprends pas enfin encore no miijiɗa fi Doumbouya taw hande Aliou Bama on ɗa wolde ɗon hande on to woni alors min ko no miiji fi Doumbouya e min premièrement on to comme simple citoyen do décision mi wataje tude mais ko honno mi andi ko hunde wotere kala ko leader ɓe mi reconnaisse ɓe inni kon ko la wadde ɗum non awa ande kono min nata ɓe leader ɓe si ɓe faal avant que ça soit trop tard moi c'est que je conseille à tes leaders là voilà ils n'ont qu'à aller faire les dialogues c'est plus important pour eux parce que ko ɓe oppose to ça ne sert à rien andi ko leader ɓen kamɓe ke na ala ɓe fof maɓɓe ɓe yiɗi dialogue mais ay gombo wata wadde dialogue ko nantodirteɗo et puis goɗɗo kadi wata ande wara yimɓe wakko wari
ina a dialogue e on ɗon par ce que so tawi tono haro arno to harka ko arano ɗum no wono heƴude mais ɗo nini woni totar hande kala yettiɗo yewtude e dumbuyawo ko jama on tigi woni ɗum ala ta ko jama on tigi woni hande kadi hortako mo goɗɗo wata bonde wa ko buya wata bonde wa ko boni hande inna joni e dialogue ɗum woni totar e yewti on un semaine de no retour sa dari gila ɓe yimɓe ko wala fof gila haa ka wonnen ɗo de mbuɗi ko wona wujje jamman ko sondi on fof muɗum goɗɗo wata hannde kadi ya inna dialogue e oɗo defan hol an tigi hoorema hannde si Allah seldal inni joni hoota dialogue e ɗum ko jama fof ina non ala sil vous avez pas on mara on droit non gasi ay ɓe ala on droit on verra la suite ande Aliou Ba quand même il est en prison maintenant si Aliou Ba andi pour moi le combat ne fait que commencer souvent il n'a pas de la mort la kaso fi hande nangama de ça fait juste quelques jours pour l'instant manifestation du foot mais cela ne veut pas gono ma manifestation waɗa la Guinée même pour moi je doute fort la doute moi non c'était manifestation waɗa don la doute dum lo surtout au état ka parce que wadi binda ko na yalto goldo wola birdi halana jama ko wata hejude ɗulina jamma on ko yolde ko wuulu ko yii ko min mo lande kala nini manifestation laggine min haynaki manifestation waɗugol ɗon par ce que fi honno ɗo waɗi arji ɗin côtéji ɗin fof goɗɗo wona population gila nasi tawi ko hulore maɓɓe reedu mais ko sabu ko ɓe yaltini armji ɗin ko mais nano no woodi feereji goɗɗugo waɗeteɗi hala on manifestation ɗo sa déjà manifestation parfois no woodi piiji goɗɗo utilisé ça sert à même pas la manifestation hara wonayni ko gayta ɓay alaji par ce que sa soodi alaji a jonni woɓɓe go anda ɓen ɗon kadi ko miskinaɓe ko ɓen ɗon assité taw tapete hewta noon dow duwuji ɗi no woodi piiji ɓuyɗi aywa no ɓe non grand buyno ka ligne goy buyno faala yewtude donc il faut cadrer ça awa ga simodi mi jarnima moƴƴano mi weltaniki ma merci merci allô oui oui tawne hiton gon seeɗa sino wawi wonde salamu aleykum aleykum salam naraton yettude Allah no wayti janto yettude Allah ko ɓay mi yiya waɗiɗi e anno an lay ɗon ne fimo kala yutu ko miiji bon ko ɗum noon mino dunnoma quoi ok joni mbiɗen heɗiti on ok aray ko programme ji ɗin no tondori noon quoi onon konno yiruɗo min nomi yirino programme Aliou Ba no mériti soutenede ok Aliou Ba no mériti soutenede Aliou Ba duwa ka ceede hoore makko woni ko won ɗo hannde ni ka o nanngano ɗon ko wonno ɗon hannde o moyen no soutien duwa no wonde takko makko ɗon hannde wano wowiri noon mais hannde si oti yi Aliou Ba no tondori noon hannde hara ko yimɓe seeɗaɓe tun woni takko makko ɗon ɗum ɗon vraiment na ko weli na ko encourage ta politique en ɗo quoi e hannde fewdiɓe e maloɓen doole par ce que ma haalindiranen gonga wano alaji sellumen ɗo ni hannde cippirango Aliou Ba dotti noon alaji sellu ko teren ɗo non wonde fayna hen felu anndi parti politique lajjina ka tondi ɗo na hen suɗindir gonga sa yiɗi goɗɗo haalanmo gonga sa haalnanmo gonga on luppe dokkude ngol laawol ɗon tawa hara objectif on jamais ko wendata ko objectif mo jamais jama no ɓarngade ɗo ɗacce haalugon gonga kam mo tinni a faa laawolde e nanɗo a rewa e laawi ɗum tun sa waɗi si tawina an goɗɗo go ala ɓaawo ma ko ma alaji sollu waɗa ko hoore makko mi o liki ɗo ko ma o ɗo dokke haa laamu parti o heɓa ɗo mi henngo ma goɗɗo go henngo ɓaawa ono mari ɓito alaji sollu no mari ɓito mo mari tengu ɓe fof alaji ajaɗi nati no mériti wonde lanɗo wallahi billahi hannde ni kanko to jokki par ce que min ko Aliou Ba nanngano ɗo hara ko alaji sellu billahi wallahi tallahi rajim kono Christ tawi no ɗaani goto ɗanta koye saare nde Mamadi Doumbouya immo o soit Mamadi Doumbouya immo goɗɗo go laamu on kadi hara nattade cellanteɗo on arre on donde on ɗon ko wiyeteɗo ko élection o dañjete dans 6 mois ma 3 mois ma 4 mois nande tawi Aliou Ba no nannga ko par ce que o wala jama mo alaji sellu mari yonno marɗo jama
kono sellu dale ngotro proclame ke do président de la république goto yaltani suudu makko ndu libama do goto yaltani wallahi ko woto programme jamo yalti mo de o waɗali no waɗirteno par ce que alpha conde no andino so yawno ko ambassade ji wallahi billahi pouvoir makko asiray ambassade om et puis aɗo gare programme ambassade mo négocie o négociadi kola koko négocia ɗumamete on négociadi so waɗujira wonde négocier ambassade go kolnaɓe koɓe dowa heɓude e nder ammangu haddinata e maɓɓe kono jaburon to programme ke kayen bo yewtiddi a woni lando on to lamugal ngo asira to alaji jollo si o haalina si kala yiɗɗo mo woto ɓura yiɗamo ɓurlami min biyamati makko belora wujjamati makko de min gis tan ko ko belorumi marno veloruma non anan joni gon kan veloruma wujjama sam sellu dale on tawi ɗon non haɓuneto ma on tawi ɗon ko ɗum ɗon ɓe marno donc kono hande jama on no waɗi kala haalano haalɗo gonga kare on ɗon yiɗano ko hakkude enen hakkude men on kay yi haalodira naaɗi gonga ara en perdi e ɗiɗiɗe ɗo ɗen moƴƴay nalan nani wallahi ɗo moƴƴi daɓɓoy en finoy tamen en finoy tamen lagi nande wurti jama wurti hande guide wallahi bila pulo futano ɗayti ɓurti en gide hande pamu so kesoji ɗi sinnodiro guiɗo daño onon ko mamadi dumbuya to sikki ɗo mamadi dum ko woni kon ɓawa mamadi dumbuya no ɓuuri mamadi dumbuya jama no sikkure o jam mamadi dumbuya woni yiɗana e sellulamu ma yiɗana leñol pullolamu o woni kon ɓawa mamadi dumbuya no ɓuuri ay sellu no ɓuuri ay mamadi dumbuya o acci suuɗi ɓe o wiide mamadi dumbuya ko mamadi ɗum fitade wonde ne ɓawa makko on sitaki ɗum noon ko ɗum siɗon sikkure ko mamadi dumbuya ɗum awa acci hay mamadi dumbuya yiɗo aɗo kay ɓuuri ay mamadi dumbuya o gonga foto moƴƴina ɗo ono sitaki ɗum onon ko goto ɗum sitti ɗo no ay goto sikkano gasi alpha conde wi ko mamadi dumbu yarata ganda ko prépare bako awa oɗo kadi min haalano ɗummo jam min ɗum ko ɗo celluɗe ɗo ko fenade par ce que min miɗo andi min ɗo wondi e leƴƴi jellu mon frère mi wondi e leƴƴi jellu miɗo andi dikko mo kala mi haalano ɗummo jam min on cellu on duwaka celluɗe ngo ɗum ɗo heƴƴayno kam on on yaltu welto ɗo en fof meɗen woni kon ɓeɗo ko woni kon ɓaawo o annda ko moƴƴina ko oɗo ko ardede ko laamu par ce que mo woɗɗi kanko jampano dokkunomo kanko piiɗaw par ce que laamu duwano o laamu wonano ko kuteede maintenant tan ko noon ciwɗini par ce que laamu ko hakkude damaɗo owenno oya wonduno e jani wonduno jani oɗo ɓe weldama oɗo ko ɗonoɗo nanguede ɗum so ciwri laamu mum jamano sikkure ko fi kono ko ma o inna ko peuple on sikannude anani min nanda ko jamanu no wayri si on finade ara e ɗum no yurni fi kadi mo kala no uddi hunduko mum acci haala ngo yeeso dow gonga ɗum ko ɗumtuɗa fimum ɗo joni wonde manna ja sellu pour autoproclame no goɗɗo yaltaɗi jamanu a yi laawiɗe hirndino e soutien peuple ɓuuray ɗon mais si tawi noon a négociade aɗo a waɗde si tawi noon a waɗani no mbiɗaɗa waɗde noon a tokkonne no andino sellu si waɗino o wandinike ambassade ji ɓe négocie kanko ambassade e puissance goɗen woni pratiquement amérique kanko ɓen ɓe négocie ɓenno ko intérêt maɓɓe dokki aɗo programme de o haalaniɓe ko ɗum ɗo e ɗo hendeto ɓe nder laamu ngu joni a rolleɗa ɗo laamu ngu kaɓe jettana laamu a ngu joni o yaha o waldina maɓɓe joni hannde kadi jama o yaltinga noon ko laawi hande kadi wiya ɗon ko ambassade ji o wiya o watta ɓuttude en tant que laamu men ngo henndaki a wiide laamu e président laamu ɗum kono a retti a yini ɗode a laamike jama o yaltima ha yinnere sa waali e nder chambre je chambre ko tawata jinkirala e makko hay an tigi ɓe wawi liɓude ko hoore maɗa mon frère ɗon to laamu woni ɗon haalidiranen gonga e nanno ɗuyɗano waɗirde o waɗiri nano ɗuyɗano wallahi mbiɗa jama joni ko jaman ko waɗi ko no ɓuuray ɗon ta ko ha ɗon jama o yaltima yi kadi ko laawi on ko stratégie mo manki jan ɓayni jama on no dokki giggol acci haalugol gonga e sa yiɗi goɗɗo sa hannani mo gonga e perde a perde sa yiɗi goɗɗo haalamo gonga kan ko gasata kon hande gadinaw toji ɗo billahi wallahi sa timmaki derɗa billahi wallahi tallahi rabbi dañoma pole
D'accord. Ina da da kita tilamu ko ma marta kita ila fala kalamu andi anko Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad sallim ko anko no duanda abura Allah la idama buru billahi wallahi ko ya usera ala polentento merci beaucoup John woɓɓe kayno kalini John nemɓe konngol nan merci beaucoup merci voilà allo tone hawa kan seeɗa nan stayno way wonde ça va alhamdulillah mi anda siko écouteur waɗɗa yi to mangol laaɓa allo oui mi ala nande no laaɓiri joni moƴƴi ɗo no moƴƴi joni ok ko par rapport ko wonno ko fewndi kon ko am faala yewde seeɗa ok en fait nandintenen mbiyum goton ta yejjitu en doaka jonde toujours ennemi jon ɗuma raison quoi hokkamo doole faami doakamo jonde doole toujours hay si tawi hara iɗen hulimo ta gandimo toujours iɗen hulimo par ce que kamɓe ni ka ɗon ɗo ɓe mari point faible ji maɓɓe ganaɗa hoore maɗa ko ɗi ɓoyni suurude ɓe alami hollude point faible ji maɓɓe enen kamɓe gen doaka yaltinde point faible o kono wan holluma dumbu yan huli e non kono holluma dumbu yan huli e non ko ɓuri hen ko nini hiɗa gandi mais enen koyne woni faible o en duwaka ɗumannade cippinde hoore meɗen comme ça joni sino noddede combo wona yaltanede est ce que ko mbuɗi wona jonnede sino noddede si yimɓe ɓe nodditi kawle laawol combo wona yaltanede ko dumbuya ka ko opposition jonon ko ɗuma ma haalande non mi landima tum par ce que Aliou Ba nangama ɗo e yi hay goto yaltali si dumbuya jonniɗo mboɗi wi yimɓe ɓe yaltu e yide ko jama woni yaltude kon ka c'est à dire la Guinée a la peuple mon frère il y a pas un peuple en Guinée il y a que de l'as en Guinée si tu parles de peuple ne parle pas de la Guinée la Guinée a la peuple de si la Guinée no mari no peuple haray no nani fewndori hande e dumbuya no yaltina ɗo mbuuɗi nodda yimɓe ɓe naata e stade ji ha heewa ma ɓe ara ka aéroport ɓe daro opposant jo nangue jama o nodde ɓe yaltata non ɗandi ko ɗumima ha ɗandi enen lagina ko ende lagina kom naatigiyagal ngal ɓuuri yimɓe ɓe faami mais quand même tumande ukki yiide yimɓe ɓen ha jama o weela ha mo ɓe siñini maro acceeɓade fañi acceeɓade ko ɓeydira ko e futti acceeɓade ko nakiri on tuma jama o nagasa yaltay mais pour l'instant min ko mi alda kala mani onon communi kamɓe ɓen par ce que ɗande ono nin ɗon siiba moƴƴa kala mani ko wona yewtede yo jama wattinorira quoi tawi yaltin point faible ji meɗen ni à 100% ɓe mbiyata wallahi lazim ko hulɓe ni oɗo waɗi siɓe terrorise ɗo yimɓe ɓe nina yaltingol ɗum oɗo ni wo ça tire en balle réel a koloma andi frère kono woni gonga kan andi ñande o yaltugol ware ɗum ñino satti a Allah waɗi na leɗɗe ni na baali ni ne ko menata yimɓe ɓen joni siɗa mari no dandira hoore ma hara a waretake na ɗum ɗon taw watta a préparoɗa non min komi haalta wota goto yaltu fi affaire ɗum manifestation mais komi haalta komi conseillata jama o si Allah ka fillayo jama o fof yo paralyse lenni kala anduɗum ko onno yimɓe ɓen paralysirta leydi a nodda e commercial yo fermu ɓe fermata wolana taxi auto yo fermu ɓe daro ɓe darotako ina taxi moto yo daro ɓe darotako mais ko ɗum ɓe falna yimɓe ɓe non ko ɗum ɗo woni probléme meɗen on fof ko ɗo woni jama on ko naafiki mo ɓe ko korumum ɓe ɗum e yiyande exemple ko ɗumannoɗo séralion kon fulɓe fuuta ñamoɓe kute e jaabere ɓe noddidama ɗo mawɗa fof woni hunde woodere fof naati e biyum gotum a pari joni nan ɗo fulɓe fuuta ɓe ñineteɓe ko woni hunde daƴƴerɗe ta fof ko naafiki ko alkufuru minneɗen waxe enen pullo fuuta billahi manda ko nowde non probléme o ɗo wona probléme pullo fuuta tunni ko probléme leydi ndin fof ɗo wona wolede fimo c'est une crise général kono ɗandene nini ko enen cukka ko enen kadi faala hunde andene nini ko enen mari objectif mais ɓeeɗa ko reen ɗum mafini ɓe ɓe ala objectif a faami ko reen ɗum mafini ɓe si tumban heɓude ko faala ɗo reen ɗum heɓude ha ara ɓe aƴa komuti merci beaucoup frère ok merci oui allô ɗuyte ito gontakko mon non ɗuyte hito téléphone mon o allo oui ko Paykou Sare oui
Allo, oui, ko pay kusare, oui. On doit y aller au téléphone, quand j'entends ce don là où vous nous écoutez là, vous allez éteindre ça. Allô? So no dilang on dan ni na téléphone on ka jento to don don sina don wa ta gasude feu wa ta gasude feu ko ma dan ni non téléphone on ka jento to don fi wa nan to ndirde voilà jama mo kala no reni ko allo yettude Allah idon e jamo non kadi ok. Lo solution men on fo waranza ta enko così come sanno benjati e paralisa lei si vede poi la manifestazione yalti le ranno lunga parce che come manifesto to ko enen dum enen kanone ron ke mayande la gina fo ko bolam la famo de solution fo para o commerçante ben do paralise de lei e nata do yal mais o be fe mo magale mo jogo ali ko yontere wala balta si be fermi ko so so digi mo to wala maninka wala forest gate arana hay mo ne afana mais joni nda don aliba nali ba nangira ay ko ya do la beta aya bolol bi la inde la be wallahi yo wono kasudu ara ko bitari afana sina nane go joni do solution on ko wala no par exemple e yalta de na suna station di school pare jama wata wate parce que ko enen dum im mani kura e dippe ko anni ko siren dum he ramude jonno se bari ko be nyama parce que ko bona kasu e onata yo be mo magi be fe ko ka senti di fo kanni ko non woni solution ay no ko yas dum wala nyande wotere unde wotere hara ko lenni fo dum to nde wotere ko di village les niveaux humains, quand la sous-préfet de dans chef district, délégation spéciale, préfet, faut que ce soit final de l'autre, pour nous payer. Mais il nous faut manifester l'action de c'est déplorable. Non, c'est déplorable parce que un problème la Guinée, commerçant même qui la Guinée n'a rien, il est fou de problème. Apparemment, c'est l'économie l'ennemi, 80% pour le 22. C'est un ami ko économie ouais c'est économie jon si ala kay ñame ci ñamari ba tali ka suduma ka wona ka sud non enen au minimum 70% ni men way wonde yontere ara yaari ma mais kam no wodi ko be andal dawar ma ko nyande ko men ya ma c'est ayna jon be wattino de ay commerçant be fulbe be naba be majjino ya be wari do dido depuis be laami ka be ya be majjino ya be joni wano wala samo be nango mo kolo nabi be space no mbuli be ni da wola so se pure ni bengata e mon andi mi ngome do andi mono mi ira andi ansan ami yete ko me kan ko andi mono mi andi imbe boy ti comprends o se fa logique ene ko imbe me boni le ele mado afamu de pedo be wata imate no fali da no parce que kambe ibe andi si de imike ala ko ngo afamu de ouais ko andi ko bayo ko wujugo to ndar hande ko budi jelo na wujje e bal ko nan 1000 milliards 700 milliards 100 millions kono be andi jono ko sen ni ko sini habiti asi ko ci dacci ki dum be wala wur ba ta wurde joni mo be men commerçant men fono yito no wala atala fa de yaltu se fala tay jama fono fala do yimbe paralyse de ni paralyse ko wona ka so duma on ba magasin malan taxi man fo mo de fo daro to darande essence la parce que là il y a la question d'essence la kona kirian no bato on kosti ko woni ko kambe paralyse ni fiyo jama on hilno e dum don ko afiya liba be dai fewn do min ko no dilando ay station ji me da grande ko be andi simi halni ma hunde ko real minu ma bato on ngari sita yo hew tiki do mi anda kono min nana ko min nana en tamberi mi wala no ari si sogno de jama ko yo sogno de wote mais en jaw son jagol len tu har ko ali to min ko dum woni mi jabani ala problème merci beaucoup merci bye bon continuez à nous rejoindre. Il y a beaucoup des appels manqués yimbe bu no fala intervenir de voilà on va prendre quelqu'un à côté d'Angola. Allô be Angola
Assalamu alaikum. Alaikum salam. Idong e jam. Jam tunalata. Yetudala. Ara ko ala jomaru no diondo fala yo to the piwo e sheda wo ko sunna wodla e sunna de ko ne fekide kamen. Awa alaji Mamadou maden genti yo. Sina hara ida weltana gore be mafuno yer suma gra penanari ma. Ya Allah. Sina ay ko ne fekide kamen do. Piji bui no wa gasu de wo ko stay pullo futa jogondiri famondiri. Wo si bitino sa ede wo to di dampulir ma di ala le Allo oui maden gentima ka woni ka anten goyni awa gashi ko dum moni yo to de do ko fulbe futa be duwa famondirde be jogondira. Okay. Mais are ma sinadu are mi yana rien quoi fio inu gol manifestation grand fi alla dawaye inanda to goto yal to grand fenanari ma malundo siwa akune nga. Bon, wonɓe ƴettude crédit noddaen depuis Angola fiwagol participe gol surtout télé la Guinée fewɗoni ka sayon satti ɗo ara ɓe humpiti lawo télé la Guinée ton internet to woni ko coupa e partiji go c'est pas bon ara en noon no feƴƴude télé ton oui allo Assalamu alaikum wa rahmatullahi. wa aleykum salam. Pai kusare ko musika ma from stadio. Okay. I been komi assistant enen pulo. Pulo ko enen satira ni hore menani menen ko game woni kono fulbe be garni do su mi jonna ma tu example seda. Sa ala dolara na tander to apullo kadi dimmojo makko. Pulo si modoginde do otowal. Sa ala pri como inni ko ayo bay pullo jippina dimmojo mum e nder otowal mum sabu 1000 francs ma 500 ara on fo ko haalude pulat pullo yurminta dimmojo mum pullo nani o problème fof ko woni festinagol lagine ko fulɓe ɓen no woni yeeso e woni ɓaawo ma ɗum wano o granjo ɗo si ɓe nangi Aliou Ba goɗɗo ta sottu sopu mum ta sottu suudu mum yo ombu jokka haaju mum nder West Africa ɗo mi walanama hannde Pai Kusare min nodduma hanki inni no welama ko min ɓeynata Blayero Diallo ga nden ma nder West Africa ɗo ala maruɗo business woɗɗo yaade successful tawi pullo ala ko fulɓe ɓen jeeyi West Africa fof business ko woni wadde transaction fof hakkunde ga fof ko fulɓe ɓen jeeyi kono fulɓe ɓen no ƴetti hoore mum ɓe ƴetti hoore maɓɓe ɓe watti ka nder carton ɓe yejjiti anndugol koye carton ɗo koye carton si goɗɗo e maɓɓe laamaali koye carton wawata yaarugol yeeso ko ɓe moɓidire koye carton ɗo wo ko goɗɗo goo arata mo Allah ittifira e hoore mum ara yaaɓa ɗum ɗon fof jejjita fii ɗum ɗon bonna fof kono ay pullo teddina fiore mum nani on jara wolangol ma o go ka on jarama albarka wano lagine accimi ɓeyda seeɗa wano lagine mama soro amen menen ko tongiɓi menen ko gamen jiɗina lagine ta pullo goto nangue ma ware lagine fof uddita shop uddita magasin mum ma ya yeyugol ma waɗa pullo fof ko ƴiiƴam gotum mari so ɓe wari ɗo pullo goto yoɓe yawɓe daroya kankan to ɓe ware marinkaɓe jeego on système noon ɓe duwa nanngugo ɓeɗo wara pullo Conakry ɗo jawwalo tallo ɓeɗon ka yifugol ma oui allo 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 oui raison ay système ko jogiɗa ko wallahi Pai Kusare ne welam mbiɗa down to ittanila sa faala kala mi faala kam haylaka so mbiɗa ari mi tawi felle rettanga faala kala mi faala kama ara ko gabbu jarra mi faala kama ju kono enen pullo de wonde naafiyaka ɓe wallata ɗimojo makko pullo sina tawi yewti ka gaburu
to ci do kullo si mai do ko ma dan ta ka be wai wat ko potere be so da nai so da dan so da maruji be hulli to parlement ci do wul wala da mo motere ko motere ne wonde wat salamu alaikum ko yaw dawu inna salamu alaikum ferandi fus julde aga ngala ya doro ma bona odoro go pus ko wonda yu go do mene me dawu ko na ko no bay ko leñol lam kono odoro ko wonda yu dara do afi fop juude mabɓe no toon ɓurɗo santi mas e walantama kunde business kune wadde ko fera a docteur amadou wuri bari de surtout fi ɓe landutuno woɓɓe ko kunne business onno wadde ɓeyna ko affaire gonɗum woni on affaire ɗo ko dorogu ɓe moƴƴina suudu maɓɓe ɗum ɓe yaaɓe waroya yimɓeɓe ay andu ɓe nanga grand patron wano aliou ba faalaɗo dartanagol leydi ɓe yaaɓe udditira magasin oy maɓɓe tanko koye carton woyi ko mani ka johende to moɗa nde wotere andi ko milliard ji joni woni majjude laggine minen ga ɓayɓe yiddi ɓe nanga e ba suudu ɓe wallahi ɓe karim mene yeeyaɓe ɗo nayi ɓe nagge yaltali ko min woni ga nagge ne ñande yaltali ajan allah e goɗɗo uddita magasin mum tampo kamɓe ɓe yejjita o magasin ɗum ko seeɗani tum sa laamike ñande wotere perte sa laamike a heɓay Oyalu raison makka okay. Thank you. Bon, merci beaucoup à toutes les personnes qui ont insisté, qui n'ont pas pu nous rejoindre ici en direct. Aray jango no gasa kawa ete retard du golf iwawgo ledagol taw discours fin d'année mo Mamadi Doumbouya Jonathan e den hiwro fo lando sitay fo no e jam kala noddudo do heba ali hare on tigi yafoto e nebi do mojja wadi do lere didi. Donc je vous souhaite une excellente soirée et bye bye, au revoir. Kala mo wawale hebude do hande yo on tigi prépare o jango kanyu kadi wawe tawde de jonnugol ko feccata ko ngalidi lagine albarka mo bye bye.